Wonɓe men ndaarde Jama TV, mi weltanike on, mi lanndike so tawi hiɗon e jam. Menen ga, alhamdulillah, meɗen e jam. Haray noon, e kono wowiri noon, samedi ji ɗen fof, si 21 heures yoni, haray ɗon wondi e Asietou, la pompe d'énergie. Mais woɓɓe ɓe nana Asmi Dia. Kono ko silan ko média ɗo, tuɓe ne la Asmi Dia, kono ko hedditi ko an TikTok, Facebook, ko waytata noon, haray lan toon. Mi weltani ko moƴƴano, surtout ono abonné ɓe kadi ko page amen, ɗum ko Jama TV, woni kadi ko chaîne amen YouTube. Ñande be ñande ɗon suivre, surtout kadi wonɓe filmude hara ko téléji ɓe addana hara hay na ɗo ɓe woni, onon kadi mi foduno min noon mi lan mari cadeauji ko mi waɗa noon. Mais continuez tout yahon abonné ɗon ko chaîne amen YouTube, partage. Merci beaucoup aussi à toute l'équipe de Jama TV kadi mi weltani ko moƴƴa Diri compagnie, ah. E kanko e giɗo Jama, hannde ko kamɓe woni ndaarde ɗon e chauffeur Jama ka ɗon. Mi weltani ko moƴƴa noon, woto no yejjituno kadi événement Diri compagnie on ta, parce que ko ɗum ɗon woni addorde taw. Fii mi annintina on taw, onon wonɓe lan ataade daarugol on, retour makko on, si Allah jaɓi, le 28 décembre ɗo, kanko Striker mo arde kadi ɗon e Douta Seck ɗo. Anndi noon hari warino ɗo, mais ɗo kadi ko deuxième édition makko on, ko Dream Compagnie wonno e addude. Woto on yejjituno kadi si tawi wondema hara ɗon faala anndude ma artiste ɓe goo kadi hara no faala noddugol lanndo Dream Compagnie ɗo waawi noddude numéro kadi affiché ɗo ko ley écran ɗo ko télé ɗo, noddon mo ma noddon min jama o, min haalanay ko honno événement wonirta. Surtout si tawi kadi ɗon woɗɗiti hara ɗon faala arde assista kadi événement o, menen so noddi men en waaway faamondirde. Woto yejjituno le 28 décembre ɗo e Douta Seck, si Allah jaɓi. Donc ɗum ɗo waɗe noté, noté ka Dream Compagnie. Bon, ɗe mari noon deux invités hannde, ɗum ko Grand Yatfou avec Magada. Hiɗen anndi buye maɓɓe kadi hino anndi ɓe, donc mi acca tun ɓe présente ɗo, wota gooto noon buusu wone ko won ɗon. Lanni noon buy ko faalɗon kadi anndude ma woɓɓe ko faalno ko humpitaade, faala humpitaade, humpitaaki no laaɓiri noon, kamɓe ɓe ara ɓe laɓɓina noon, ɓe explique noon ko honno woni. Magada Pita. Ouais, bonsoir, bonsoir la famille. Aray mi hiwrike auditeurs et auditrices et téléspectateurs Jama TV. D'accord. Wonɓe jentaade e wonɓe ndaarde o moment ɗo. Merci. Aray min salmini communauté Guinée on fof. Aray ko Magada Pita, voilà, Jama TV. D'accord. Grand Yatfou, boss. Boss. Salam alaikum, c'est un plaisir, franchement. Aray mi salmini téléspectateur ɓe Jama TV ɓen fof e wonɓe ndaarde ɓen fof. Yettude équipe technique on, AEPDG on, voilà, et toi Asi aussi. Merci. Aray, e kono Magada wirno, moi c'est Bari Ibrahim Yatfou. D'accord. Aray meɗen ari ka émission ma. Ok, merci. Et voilà, c'est un plaisir. En tout cas, merci beaucoup ko jaɓuɗon kadi invitation. C'est un plaisir. Parce que mi sikkano on accepte l'invitation. C'est un plaisir. Non, c'est un plaisir. Franchement. Jama TV, c'est la famille. Mais Magada, kono yirɗa clip njaatigi ma o? Parce que joni si min ni Sayfon haray mi winni tun njaatigi tun. Non, anndi, Sayfon, chaque fois, s'il prend les gens qu'il connaît pas. Mais on a menen annde mo ɓen, wonɓe takko makko ɓen, ɓen anndi carrément, so waɗi piwunga 100%, so waɗi no ko 200%, ni, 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 ɓen ka APH, mo doggude 1000% quoi. Mais no anndi Magada kono ngal, jama o habbori mo no, kono kadi jama en fait, ado clip on yaltude, ko mi yi tun o lanci taw photo makko on. Jama o ina ene, Sayfon taw, est-ce que na bagay tun woni waɗde ɗum? Est-ce que ko clip? Mais ɓay clip on yalti, ay retour ji ɗin, ko ɗum waɗi on? Non, anndi, c'est le jeune roi, quoi. Anndi wano hannde, il y a des choses ko annda hoore ma, an Sayfon, o acca e game on foofa seeɗa, o acca ɓeya kadi calli maɓɓe ɗi welita seeɗa. Mais so aroyi, ah, mawɗo, haray no hulɓini. Mais noon anndi ɓayde ko Sayfon likilla ka innuno ɗo, wo no, wo Sayfon no, kanko taw mo waawi buumude sonji makko, kono marɗa ko yiya ɗum ɗon? Franchement, moi, je suis dans la culture pendant des années, des années, yes. Mais anndi min ko dernièrement ɗo mi anndi likilla ka. Ok. Ko concert makko on fuɗɗa woleede, parce que le gars mo waɗno featuring on, le petit là, je le connais parce qu'il est de Pita. Mais wano kanko, franchement, je le connais pas, ko polémique o e mi fuɗɗi mo waɗde. Anndi, mais noon kadi. C'est normal. Mais anndi o, mo bombre wari, no ɓuri mo ɗuma wari quoi. C'est-à-dire Yatfou? C'est-à-dire, mo bombre wari? Bon, peut-être que c'est son avis, ça n'engage que lui. Et je vais juste toucher par rapport au clip Sayfon. Vas-y, yeah. Parce que c'est ça aussi un artiste. Il faut déjà faire des choses que les personnes n'attendent pas. Tawata kadi ko ngurndan ɗan quoi, au fait. Voilà. Donc, l'esprit de créativité était là, quoi, au fait. Donc, j'ai vu un clip dont moi-même je me suis ressenti dedans, quoi, au fait. Donc, e kala kadi wonɗo e on situation, o waaway anndude que vraiment le petit il a lancé un bon message et il a parlé à la place des gens, parce que c'est ça aussi un artiste, c'est-à-dire c'est la voix des sans voix. Tawata ɗa wondi on ngurdam ma ka suudu, peut-être que mais tawa a waawaali an yewtude yimɓe ɓen fof nana, mais kanko o yewti e place ji yimɓe ɓen. Ça, j'ai beaucoup adoré. Et c'est un bon clip, je lui tire chapeau encore. Et de continuer comme ça, comme no mi woldirno non e ɗiya émission ji, c'est quelqu'un à préserver. Quel que soit le cas, c'est quelqu'un à préserver. Marɗo, voilà, c'est ça quoi. Donc, revenir sur Liki Laka. Tu sais, aujourd'hui, ko maa heɓa ambition. Donc, peut-être que dans son esprit, lui, featuring mo waɗi on, peut-être il pouvait le comparer un peu à ce que Saifon fait. Mais pendant que... Ouais, non, kanko, c'est-à-dire, je parle de Liki Laka, hein, je parle de Liki Laka, parce que lui, il s'est senti ça, quoi, en fait. Mais ko ɗum o sikki. Comparde quoi. Andi wona ni, d'abord on fait la promotion pour Liki Laka. On va lui donner ça. On va lui donner ça. C'est gratuit, hein. On va lui donner ça cadeau, tu vois. Ouais, ouais, c'est gratuit. Voilà. Andi, pour être dans le pool des grands, il faut comparer. A faami ka. Merci. Mais andi piiji goo no woodi kadi, il y a une certaine façon de parler. C'est pas du respect, quoi. Andi wano hannde, Saifon, yiɗuɗa, añuɗa, so yaltini clip, ma so yaltini son, kala so wonnoɗo écouter habboto tan. Non, ko Allah hokki mo on don ɗon. Et puis kadi mo waawi, annana yat fof woni quelque chose qui est très important. Important. Ko ɗum min e on e mawɗo mela, mais woni wo c'est la première fois mo écouta Saifon presque plus de 10 fois, hara no jokkodiri quoi. Parce que o yii hoore, andi kadi, andi yimɓe buy ne no Saifon no yiɗi exemple yimugol amour e ɗuma. Mais il ne connaît pas talent makko quoi. Ɓe annda, mais ni, anda joom Saifon ko publicité woni. Donc, o gollal taw. O fuɗɗaaki taw. Il fait la publicité. Ah oui, c'est ça. Wona menen ko on no kottoyaɓe mo ɓen yii bagage jonde arde. Tawi ɗum ɗo ko pagaille. Il fait de la publicité. Non, ɗum ɗo koye feƴƴi tun. Film o fuɗɗaaki taw. Mais il est prêt, hein. Mais yiɗo, l'enfant de la vérité, o waɗinani vidéo, o inni wondema kanko wona Azaya, e oɗo artiste jo Jani Alpha, wo ɓe publiali son makko. Da genre ɓe waɗali ko page ji makko, ko honɗum waɗi, est-ce que ɓe haɓa nder ton? Ɗum ɗo wowlama kadi, ka ko hen ji, ka ko an ko numarɗa ko wiya ɗum ɗo? Bon, min personnellement, ko avis ji am mi jonnata, tu vois. Ok, vas-y. Je peux pas me mettre dans l'esprit de quelqu'un, quoi. Peut-être, andi déjà, il faut prendre que ces jeunes-là aussi, ils font, ɓe wadde piiji ka réseau ji, e piiji wonayɗi positif, parce que ɓe excitay goɗɗo waɗugol huunde wonayde positif. Parce que so wowli ɗum ɗon, ɓe accay attention. No gasara, na ɓeya, na salare quoi, au fait. Mais ara, ils attendent l'opportunité de le faire, tu vois. Donc, no waawi wonde kadi hara goɗɗum goo, mais a wata justude goɗɗo, a yiyal taw ko waɗi kon. Donc, ko woni wowlude kon, peut-être que c'est attirer l'attention de Azaya et attirer l'attention de Jani Alpha, afin que vraiment yo ɓe waaw assistude wano siga ɗin ɗon piiji à temps, ɓe réagisse à temps quoi, au fait. Parce que moi, je me dis pas que c'est méchant, mais lan andi ɓe respecti petit kun, ɓe respecti ko watta kon, parce que déjà ɓe wondi ka terrain, ɓe reeni mo kadi quoi, au fait. Donc moi, je me dis que c'est pas quelque chose de grave. De grave, mais lui, il tente d'attirer l'attention de ces gens-là, hara vraiment yo ɓe wallito, wano no Saifo woni wallitoraade non jeune ɓe buy hannde. Sa yi mo acceptude hannde waɗugol featuring e woɓɓe, waɗa clip ji kadi, towna yimɓe ɓen. Donc ça déjà c'est beaucoup quoi, au fait, épolugo yimɓe ɓen. C'est un esprit positif que je l'encourage encore à continuer sur ce sens-là, quoi. Merci beaucoup. Mais arten seeɗa ni ko Alkazayon, ni hiɗo gollidude. Depuis fuɗɗiɗo gollidude, ko honɗum yi'uɗa e makko? Mo jaɓi yo gollidu gila waɗɗo kadi clip mo ɗo, ko honɗum fewndi? Ouais, merci beaucoup. Ko pushanda on point non kon, parce que har lan habbino mo probablement dans ta tête, parce que lan andi déjà que ɗa acci hakkille muɗum e kadi ɗa wallitade kadi piiji buy kadi e nder muɗum quoi. Donc salut, déjà mi hiwroto équipe on d'abord de passage. Mi ala situde inde maɓɓe ɗen parce que c'est des jeunes déjà wakkiliɓe e engagé-ɓe kadi déterminé-ɓe wallitagol kadi paykun kun quoi. E paykun kun kadi lan hiwro kun de passage. Donc Alka, depuis mi ƴetti mo, donc mi tawirno mo façon ji goo dans la musique. E kadi kam mi ƴetti mo ɗon kadi, miɗo andi kadi no honno mi ƴettiri mo. Et nous sommes en train de partir. La preuve est que on yi clip yaltu ɗon, en collaboration kanko et tout. Combien de fois ça a donné quoi, au fait, parce que c'est un début. E yimɓe ɓen kadi no wallitade moƴƴa par rapport à ça. Donc e projet ji ɗin kadi meɗen e hoore majji, parce que déjà il y a des choses qui doivent sortir dans ces jours-ci, si Allah jaɓi, inchallah. Et voilà, donc en quelque sorte c'est un briefing, no gasa mi wawa e feƴƴoyde par rapport e programme ji Alka ɗin spécialement quoi. Merci quand même de toucher le point là. Merci beaucoup, Magada valide. Hakkunde makko, parce que an kadi a neeɓi e culture on. Bon. Paykoy koy fof ko ɗo ɓe tawma ko grand, grand. Non, ɗa anndi d'abord, comme ko wi kon, Alkaza on, c'est un petit qui a beaucoup de respect pour moi d'abord. Ouais, merci. Et qu'il a beaucoup de talent. D'accord. Et c'est un petit à soutenir. Parce que anndi hannde, piiji ɗi wano Alka en fof ko soutenance e entourage moƴƴo mankirnooɓe quoi. Mais en tant que les gars e côté, vraiment, minen fof alaa ko min waawi sina argol appuya ɗon kadi quoi. Parce que ko choix amen on ɗon quoi, tu vois. Et puis voilà, je sais que moi personnellement, je sais qu'il y a beaucoup de projets en cours. Mais ɗa anndi les projets a wata ɗe développe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Non. Mais miɗa anndi carrément bato on huɓɓi quoi. Ni, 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 ni. Kono yiɗa clip o, après ɓay ɗa anndi assiste no a yi, to a publié. Bon, tournage clip on, j'étais là-bas. Ouais. Voilà, Yalfo connaît, on a bossé beaucoup de choses ensemble sur le clip. Pour passer hannde, hannde, sa ndaari waɗugol clip ka saare, surtout ka saare ɗo, c'est pas évident. Satti. Exactement. Voilà, mais et puis sa yi des gens dynamiques et puis ambitieux wonɓe ɓaawo on tigi, faalaaɓe wallitaade ɗum to siga ɗin piiji ɗon. C'est juste, haray ko remercie ko ɓe ɗum manno kadi nodda fof yo aru accompagner projet ji ɗin quoi. Merci. Ouais. An e Yatfu, kono connaissance mon o ardiri onon ɗo ɗiɗo? Bon, Yatfu mi dawma hende, mi ay, est-ce que ay kanko mande on mboli? Goto anda on mboli. No fala andugol, parce que min personnellement ko ɗo mi tawti. Non, franchement, min personnellement, mi wata ma inde Yatfu ko ɗo mi andi. Ne. Parce que Yatfu depuis en Guinée, mi nana inde makko. Ay. Parce que, Yatfu kadi humi ko parce que ko ancien, et puis non, non, parce que ko ancien jo. Yeah, ko ɗum non. Voilà. Parce que sa ndaari ay ɗe balɗe, en ga pionnier de la musique guinéenne, waɗa témoignage e makko, c'est Lion di Bunkaya Faya. En disant que ko Yatfu addi mo e nder Bunkaya. C'est tout ce qui connaît le carrière Bunkaya, on andi ko Lion carrément, c'est lui qui a imposé le Bunkaya. Andi ɗum noon tun kadi, c'est montré carrément, c'est une grande personnalité. Et puis Yatfu, inde nde Bunkaya Faya, ça donne. Jama o sa inni Bunkaya Faya, hara ɓe jiɓi anndude ko Bunkaya, c'est quoi en fait, ko non Bunkaya? Hara ɓe jiɓi taw anndude inde nden, parce que tellement que inde nden no teddi. Ouais. Yeah. Yeah, no teddi. Je vais déjà rendre hommage à tous ces membres du staff là. Merci. Parce que nde miɗo wowla fii Bunkaya, haray j'ai de la chair de poule quoi, au fait. Parce que ko hunde nde anndanɗaa hoore ma, tellement luttuji ɗin waɗi e nder mum, buy maayi e mum, Allah inno ɓe yaafo. E buy kadi perdi jannde mum e mum, buy kadi heɓi handicap ji e mum. Donc, nde miɗo wowla fii on staff, ma fii on groupe de artistique o, ta j'ai de la chair de poule quoi, au fait. Donc, Bunkaya, c'est toute une entité, c'est tout un quartier, c'est toute une famille. Donc, hari ko Bunker Family. Bunker Family. Ko Bunker Family on itta, watta Bunkaya Faya. Maintenant, no ƴettiri e deux sens. Bunkaya, ɗa waawi innude ko ngayka, ɗa waawi innude ko femme mère, tu vois, tout ça. Donc, ça se définit un peu partout, même en anglais, quoi, au fait. Ouais. Donc, ɗum ɗon ɗa waawi ƴettude. Voilà. Parce que ko yimɓe ɓen, ɓay mi lanci ɗo affiche men o, woɓɓe ɓen ɓe innata Yatfu tun. Ko si ɓe inni Yatfu, ɓe inna Bunkaya. Ah, miɗo ɗum ɗo, mbami lanndo. Ko emprunt on, quoi. Ko emprunt on, non. C'est l'emprunt. D'accord. C'est feƴƴuɗo Magada. Ouais. Vision Events, kono no ardiri groupe o? Bon, on a parlé de ça récemment, mais il faut qu'on revienne un peu. Merci. Voilà. Merci. Vision Events, no créera, non? D'abord, c'est autour de concert. Concert waɗa fondanoɗo waɗugol ɗo. Badiane. Amadou Badiane. Amadou Badiane. Merci. Falno waɗde concert, Ansi Crazy et les autres. Et oya on, Mohamed Fatako. O waɗi, il m'a appelé, o noddi lan, mi yiidi, mi yewti, on mo faala waɗde concert ɗum ɗo, ɗum ɗo, mo faala toute une équipe derrière lui, fii accompagnugol mo quoi. Parce que kanko ko gooto. Après, je demande carrément ko minimo, ah, min sen golliday, min tun mi waɗaade, min en golliday quoi. Il faut ndaaren, kala annda hoore ma no gayna goɗɗum ko saari ɗo, moɓondire, ndaaren sen, si on peut faire quelque chose. Après, on a discuté longuement, on a tombé d'accord. Le premier que j'ai interpellé, c'est Aliou Bari. Parce que on no hari, ɗe an ko on moment ɗon. Aliou Bari wonnooɗo ko groupe inneteɗo Alliance Guido Jam. De la sous-région. De la sous-région. Merci. A faami? Yeah. On ɗanni on moment ɗon hari, oya no feƴƴi tun, peese sali sulli, umu. Tawi ko menen fof no dogi dude e piiji ɗin. Après, mi noddi Bari, mi expliquani mo. Parce que Bari kadi ari, noddi Yatfu, noddi Adra, noddi, men moɓondiri men buy. Après, men jooɗi, autour de l'événement de Badiane. Men jooɗi, men ini, ah, parce que min na mari structure hoore am, Caisse Music Production, Yatfu no mari même but makko. A faami? Ki oɗa kadi a woli nde studio mo wonno ari, malgré o yalti on moment ɗon. Aussi, ya, mo wonnooɓe ɗon ɓen fof no woodi ko fewti. Mais ini jooni no enen ɗo fof wata dara mo bee ko structure mum o yaadata. Mi annda on no aray présenté ten concert o. Après, mi yewti, mi ini min trouvi consensus, mi ini jooni pourquoi pas ɗaɓɓen innde nde annda hoore ma, en fof en retrouvoto e nden innde ɗon, waawen golde concert o. Après, min fof min addi, ko mi wonno rappelé, a yiyat fof addi ɗon innde, tawi ko RPG. Après mi arti ɗon, min RPG, min wattu ɗon arc-en-ciel o. A faami? Min jali, mi waɗi dialogue, comme ça, oui, comme. Et puis, pour te faire une révélation, ko Siradio addi Vision Events. D'accord. Siradio addi Vision Events, parce que bien men no propose inde, mais min ndaari Vision Events on, ça sonne bien. Et puis, c'est des gens kadi marɓe vision foti ɗon. Siradio Sabi. Sabi. D'accord. Après, min yiidi, min yewti, min ɗumanni, min valide nden innde ɗon, min ɗaɓɓani nde logo, min ɗaɓɓani nde, min créé Facebook, créé no TikTok, créé, min waɗi logo makko, en tout cas, Vision Events, logo makko on fof. Fuɗɗa. Ya. Min fuɗɗi accompagné Badiane, on a commencé a ɗumanni, min ini jooni Badiane yo addan min calendrier ɗum on e budget événement o. Tu vois? Mi waɗi deux réunions, trois réunions, tawi wala adde budget o. Il soumet pas le budget, menen fof, mais nous sommes free, min ini non, non. Est-ce que hari mo marno ɗum ɗon? Non, c'est pas. Anndi kadi a wata wolde, a wata na wonde e hunnduko goɗɗo inna ko ɗum ɗon quoi. Mais ɓay o addaali, mais waɗde réunion deux fois, trois fois, min fodde men fof, min inna mo inna janngo hannde. Mais fof min ɗum ɗo wata ɗuma. Parce que min normalement, mi watta événement mo min annda carrément ko honɗum woni nder ton quoi. Parce que pour évitugol piiji buy. Après, mi yewti ɗon, ha on mannaki. Mi inni, ok. Sa ndaari Badiane, ko on tan presque min freni ɗi gollugol e makko. Mi inni ɓay noon ɗo créé, on va pas se limiter là. Aliou Barry noon soumeti men projet Sayfon o. Parce que kanko o yeeyno Guinée, haa o signidi e Sayfon, haa o jonni avance. An, na an walli mo no yiidira e Sayfon? Non, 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 na mi walli mo. Parce que il a des relations là-bas. Mais idée on ado yo yaade Lagine o haalnano ma? Non, non, min anndi projet ka saare ɗo, sa yahay ko ya suuɗo. Sa moƴƴi o arta. Anndi ko saare nde wayi noon quoi. D'accord. Mais ko yeeyi toon, kanko ɗi o anndi mi, mo anndi mi en anndi, hay négociation ɗi no waɗde. Ikko mo anndi kanko. Ok, an han homo wonno ma haalande hare? Non, non, ɗum noon faamu tun. Ko Sayfon? Non, non, non. Koto Bari? Non, non. Ah, d'accord, ok. Anndi na mari jinnaaji toon kadi quoi. Jinnaaji wonɗi? Wonɗi Guinée. Sûrement la anndi ko Koto Bari wonno ma. Non, non, na ko ma. A faami, ɓayno ari o soumeti men projet on. Tout le monde a apprécié. Et puis aussi, il y avait un bailleur wonnoɗo préfinance ko, parce que c'était fait révélation. Il s'appelle comment? Bon, mi annda innde bailleur jon. Ok. Min perso, anndi kadi hannde, ko min maa ko ka saare ɗo, na piiji ɗin fof wata hollude. Bano ni ni a ngaasi, ni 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 ni, si ɗa mari ay wonɗo ma finance ude e piiji ko, na jama o fof ƴetta naɓa ɗo. Parce que ɗa anndi enen tigi no jooɗorde nga saare ɗo. Bien sûr. Ɗa waawi lan naɓude ton haa gayna, mi yilto ɓaawo ma, mi ara mi yiida e on. Soit mi bonna innde ma, ma soit mi bonna e marché mo nda waɗde. Bailleur jo. Mais menen kadi, on respecte ça. D'accord. Carrément, on ari o soumeti men projet. Te min anndi kan na projet, parce que projet mo annda hoore ma, c'est un budget de 58 millions francs CFA. Ɗa anndi ça, c'est pas na fi nder nabo ma ɗum. Hari ɗum tanƴinino Aliou Barry no marno on budget? Non, na Aliou Barry mari on budget. Kono exemple ɗo, non, anndi ko on ɗum. Wano hannde, si on tigi yaha débloqué budget, jonni ma ya jonni artiste. Mo anndi les projets on no teddi ɗon, anndi ara, ça veut dire que mo woni préfinance gol. A annda kadi ko mbo jonni mo ɗum ɗon? Non, non, on cherche pas à savoir. Ko min ma kon nanen. Ça, c'est le secret ɗum o. No aɗo ni hannde. Ono giɗo jamaanu, formé ɗo télé bon ni. Hara goɗɗo go, hara exemple, hara goɗɗo go wonno ɓaawo makko. Annde an wonɗo golde ɗo on, arta inna tefay ka carrément ha annda ko hombo woni finance ude ma ɗo télé makko ɗo, si golla e télé o. Merci, Yat, grand Magada. Donc, Yat, ko honno wonno ma, honno wonno rôle ma o nder to Vision Events an? Bon, mi wata artude ka Magada arti ɗon, e kadi déjà hari mi expliquino kadi une première émission, kono Vision Events on ardi. Mais pratiquement, tout dernièrement, hari j'étais le second chargé à l'organisation. E haa ka concert on avanci ɗon yeeso, j'étais encore chargé de la communication. Donc, wano no Magada wiiri non, haray création e no Vision Events ardi non. Haray ko étape ji ɗo woni ɗo ɗin fii mum. Donc, ko non juste également, ko non tigi ardi. Parce que déjà, e wano ɗin concert ji ɗon, on a prévu que, vu que leydi ndin no positionirno non, hari artiste ɓe no arde, heɓa problème ji, donc il y avait trop de problèmes quoi, au fait. Donc, il fallait coûte que coûte, Jama on wawa ƴettude précaution ji mum ni, parce que hari ko waɗi ga o, déjà min personnellement, déjà yimɓe ɓe intercepta lan à partir de la Guinée. Mais indi joni ɓay en fotti ɗo, mo be no mari structure feere, peut-être mo kala kadi expérience mum, ɓay goɗɗo wata andude fof, gandal kadi harotako. Donc chaque jour qui passe, l'homme en fait un de plus, a ɓeydoto kadi chaque fois. Donc mais ni joni créer un structure, waɗen ɓawo autour de ces projets là quoi. Donc hara sen sumetay, parce que sa ɗaɓɓoyay ɗo wano sponsoring ma goɗɗum go, a yata inde e inde goɗɗo quoi personnel. Donc ko ma waɗon structure à la base, fi on wawa wadde lettre ji ɗin fof e demande ji ɗin fof. Donc ko ɗum waɗi men adapté wano no o wiri noon ko Siradio, proposition Siradio on min wawi maintenude parce que c'était, ça sonnait bien et puis c'était vraiment quelque chose qui, voilà, ko ɗum ɗo wawayno yaade ko min faala kon kadi quoi. Donc haray création o ko noon ardi. O bailleur jo mo bonninde fii mo anndaama, kombo noon? Le bailleur, personnellement, min yat fou, mi yaali mo hande wotere. D'accord. Mais j'ai reçu l'assurance que meɗen mari bailleur jo wawo financude à la hauteur de cette somme là. Ok. Donc, et puis c'est ça. Kono wawɗon acceptude ɗum ɗon, Aliou Bari haalani on, on annda bailleur jo finance ɗo on? Bon, fayda ɓay namenen posantama question, mais mi arta tun ka Magada wi ɗon quoi, au fait. Sa yi accepti gollugol ka wuuri ɗo, wona piiji ɗin fof timmi ka wuuri ɗo. Mais ber ko jogiti kon ɗo, ko ɗum ɗon acceptuɗa gollidugol e mum, sans demander quoi, au fait. Wano si on prend d'autres télés par rapport à ici, l'emplacement et tout, tout, tout. Donc, il y avait une assurance. Déjà, no ɗo woldir non, o yehino déjà, o yoɓoyi avance. L'artiste, mo jogiti contrat makko on. Donc, assurance no woodi que vraiment, il a un budget autour, quoi, au fait, qui pourrait vraiment couvrir le projet. Mais Magada, si tawi hiɗa e nder groupe, normalement, si tawi hannde mi ari mi innima la mari o somme ɗo, mi tañƴini hara ɗo duwa anndude, hay sina on fof wonɓe ko nder groupe non, mais woɓɓe mo, hay siko ɗiɗo e mo ma tato e mo no duwa anndude ko woni on bailleur jo ɗon. Anndi ko arta, mi artanama tun ko. D'accord. Mi haalananen kon quoi. Ɗa anndi, c'est une question de confiance. Merci. Parce que, comme, même personnellement, aɗo initié ɗo projet on, on heɓi heɓude ɗin défiance ji ɗo. Ok. Parce que projet on taw ari ko honno, ko Sayfon e Waali. Waali Seck. Waali Seck. Mais wonno ɓe o yewdi seeɗa ɓen ɗon ko faalo continude a récupéra e projet on e junngo makko. A faami? Anndi son tigi innima carrément mi faalo waɗde ɗum ɗo, mais yawna woɓɓe goo faalalan ɗum anna. Ko ɗum waɗi ni, miɗo huli hay wolangol yimɓe ɓen fii o projet an ɗo taɓe récupère mo, tu vois. Mais kadi, ko mamma en dari, y a une assurance totale. Parce que ko gayna signé ɗon e Sayfon, ko min ari min yewti ha min choisi Mia Guissé. Baya donc débloque no kadi avance Moya Guissé on. Ok. Mais emin signi Moya Guissé kadi. C'est pas question exemple ko bailleur jon ko jonnuno fii Sayfon ko ɗon kadi watti. O débloque no ko, mais yewtuno e Moya Guissé ha min tombi d'accord. O débloque, o wanni men, on no, yawɗo yiide bailleur, o wanni men délai kadi, o wanni bailleur on inni, a bailleur on, jour tel o adda en mbuɗɗi yen signé Moya Guissé. À peu près wona combien? Bon, andi secret, on no, cachet c'est secret quoi, mais na mbuɗi sama kala. D'accord. A faami? Ok. Ande wata ɗo développe cachet ji artiste. Mais sa détaillé seeɗa ɗum ton, hara c'est bon, parce que no yaltude wowla tel somme tel. Mais ono wonɓe nder to, mais peut-être so wowli yalti seeɗa laaɓi, andina jama o. Bon, wonɓe wowlude ɓen, ɓen ɗon ɓe wowlu, ça c'est purement professionnel. D'accord. A wata dévoilde ɗo ko yoɓuɗa cachet artiste jo quoi, au fait. Tu vois, donc ça, vraiment, on est désolé pour ça, mais wata wolande ɗum goɗɗo quoi. Mais c'est une somme vraiment conséquente quoi, au fait. Truc professionnel. Conséquente, waaw. Hannde, cachet artiste jo no wawa salaire. Hannde onon fof ɗon golde ɗo. Mais normalement, an a doit ka ande salaire caméraman jo. Caméraman doit ka ande salaire ma. Ça, c'est professionnel. Normalement, wuuri sino yoɓude ɗo, ko enveloppe jo watta mo be ara signa hen ɗo. Ko fiyon ɗum hay aaden e moodi mum, busa anda salaire moodi mum. Ɓe anda moodi maɓɓe dewa ñande, ono yoɓede par mois. Parce que c'est secret. A faami? Ok. Jooni ɗum ɗon, ko min ma expliquante kon, mi woli fii Mia Guissé, o débloqué somme on, o addi. Mi yehi, mi signi Mia Guissé, mi fuɗɗi promotion on. On a commencé la promotion. Mi yehi haa élection ji ɗi mbaɗi. Ande an tigi élection Sénégal on ko ɓadinoo ɗo, surtout enen côté men on, sofu no moƴƴi. Événement welata fii. Surtout côté men on. Hari frustration ji bus naati. Menen ɗo fof, parce que nous sommes tous des responsables. Min convoqué réunion urgence. Min ni en fof min faala en jooɗo yewten. Parce que ko yiɗen ɗo kon. Hannde, et puis sa ndaari concept mo min ƴettiri on kadi, min ara kadi tun min inni mi waɗde concert. Parce que ɗi rumeur ji fuɗɗike, min propose qu'on va faire un concert entre le Sénégal et la Guinée, juste pour Moƴƴingol piiji ɗin. Min yewti haa min fotti e ɗum ɗo. Min dari kadi e sous on base ɗon kadi. Mais mi yiɗi côté autorité sénégalais yitte ɓen, autorité guinéen ɓen, mi yiɗi yitte ɓen. Min fokkiti lancé o. Mais ɓay ari élection ji ɗin ɓadike. Mi yi carrément mouvement ji ɗin ka saare ɗo, piiji ɗi bus no woleede, ɗe, nous sommes ɗen frustré e piiji bus. Min, a, mooɓugol guinéen yeru ko annduɗen kon fof autour de cet événement, ala dandu drapeau ya ton, aray ko men woni coupable quoi. A faami? Min waɗi réunion urgence, min jooɗi, min yewti. Min, a, personnellement, min si nani la, mi faala report événement o. Yat fof wala la même chose, waɗa, min yewti, a, min fof min gayna min haldu. Malgré ari financement buy naati, ah. Parce que en tout cas, ɗa Jama TV ɗo, mi rewi ɗo ari ka. A faami? E ɗi atelier ji, anta men e influenceur, mbuuɗi naati, communication waɗi tuki vrai. Parce que sa ndaari, buy sar no wiide, événement o no mari no ampleur non, o alidano ngay o deuxième événement ɗo. Non. A faami? Mais je ne sais que perdre de l'argent, c'est mieux que ukken jama men e problème. Problème. Voilà, ɗum waɗi décidé min reporti concert on pour la première fois. Mais Magada, ɗa ko groupe Sayfon ka, min tigi prod ka, e nder ton? Non, non, na min tigi prod man. Kombo wonɗa? Kombo groupe e maɓɓe wonɗa ton? E hombo e mo, c'est pas mal. Genre ko groupe Sayfon. Ko honto e groupe maɓɓe wonɗa? Min tigi prod ɗa nder ton? Non, mi ala nder min tigi prod. Mi ala nder min tigi prod. Ala nder ton? Few, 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 ala nder ton? Few, few. D'accord. Ok. Grand Yat Fo, ɓay non o yehi Tamba o, kono ɗon feƴƴirno concert o? Ok, jooni mi alaa wolde no mi yaari Tamba, mais non, mi répondre, détaillé tun ko jama wata répondre no yaarirɗen noon no Tamba o yaara noon. Ok. Tamba mi yaw e hoore circonstance ji ɗi anndanɗaa hoore ma, e fayda presque hari équipe on fof ari no désisti seeɗa quoi. Parce que nous, on voulait pratiquement rester focus sur l'événement qui est à Dakar. C'est-à-dire, mi woni risque ƴettoygol hari événement ji o intérieur tawa min gaynaali o ɗo quoi. Mais tawi engagement ji goo ƴettama, donc yewta ɗon ha inna joni yo min yaw min fuɗɗora Tamba. Bon, min yehi Tamba, Dieu merci, min hewti concert on waɗa e jam moƴƴere. Yimɓe yalti beru mum, mais conséquence ji wonno ɗi toon ɗi, wawa yimɓe arno, yimɓe arno beru mum on, yimɓe arno. Yimɓe arno, yimɓe arno. O yaltuno e mum. Yimɓe arno, mais oui, min nayi mi yaltuno, parce que, voilà, parce que min ñawlaaki goɗɗo quoi, au fait, donc, mais conséquence ji wonno ɗi toon ɗin, déjà hari woɓɓe gono ka terrain toon, inno ɓe adda e Sayfon, ɓe jaɓino ay mbuuɗi ticket et tout ça. Donc, ronki laatude. Min anndaa ɓe ko promoteur ɓe wonɓe toon quoi. Wonɓe Tamba toon. Donc, e kamɓe toon kadi tawi personnellement ɓe divisi trop. E menen noon min alaa ka terrain. Donc, ko terrain mo min anndaa fii mum, menen mi yeeyi mum. Min immino noon woɓɓe yeeyi, comme Malé. Renseignaaki on terrain ɗon ado yo yaade? Non, non, tawi information ƴettama, mais c'était Aliou qui était à la base de s'informer, kanko e partenaire jo amen goo Sow. Donc déjà kamɓe avance no, kamɓe Malien atino yaade sa déjà waɗa joua ka terrain ji toon. Donc mais ɓay mi yeeyi tawi piiji buy kam mi woodi ko manki quoi, doit ɗi complété de kadi e nder mum quoi. Donc Allah waɗi. Aliou Bari, Aliou Bari e Malé e hombo kadi? Aliou Bari e Malé e Sow, e Sow. Sow e homɓe kadi? Ko ɓen ɗon tato. D'accord. E Balde Mari Fala. Waaw, Balde iwno la Guinée o cippori toon. Ok. D'accord. C'est ça. Ok, après kono ɗon fof ɓay on arti ko artugol, parce que Adra rewi ɗo o inni gila ɗon ko yaano Tamba on, ɓay o problème yalti fetti, o yalti o inni kanko déjà taw ko gila Tamba problème on fuɗɗi. Ok. Après o yalti, o inni ɗo yo yaltu ɗo o wowla, o annonce jama on, o yalti Vision Events ko fii watta événement on Dakar ɗo ronku laataade. O ari o wowli ɗum ɗo jooni, ko honno ɗum ɗo wonirno hakkunde mon? Ko hoorare waɗi tawi on hutondiri nder ton ka, ko honɗum wonno problème on tigi, onon e Adra? Bon, personnellement min mi wowlay ko mi ressentiri kon déjà sortie ji Adra ɗin. Mi répétay kadi, mi wowlino kadi émission go, moi je m'attendais pas à ce que Adra yaltira no yaltiri ɗo ni quoi, au fait. Tu vois, je suis trop surpris de sa façon de sortir dans les médias par rapport à ça. Donc, parce que hannde mi taƴaali ma, okkan no seeɗa ni. Oui. Adra noddaali ko Vision Events, ko groupe woɓɓe mo inni a kanko mo wadde o émission ɗo? Adra, min personnellement mi yewtaali fii ɗum. D'accord. Mi yewtaali fii affaire mo wadde émission, parce que hay so lanndinoran noon kadi fii so waɗa émission, malgré tout ce qui s'est passé, lawono mo inde no, je pense que c'est mieux de se ressaisir. Tu vois? Donc, mais moi, j'étais surpris et déçu à la fois, quoi, parce que ɗi mi nani mo wowla ɗin, c'est comme si lui, il était le plus sérieux dans tout, le plus professionnel, le plus clean dans tout ce qui s'est passé dans Vision Events. Donc, ko ɗum ɗon ɓuri lan touchude kadi e makko, e mi habboranooki mo ɗum ɗon kadi, quoi, au fait. Donc, Tamba on, so inni y a eu des déceptions, haray mi annda honto kanko o ƴetti déception makko on, parce que tout le monde, minen yawnooɓe ɓen fof amen, meɗen anndi ko honno feƴƴiri, tu vois. Donc, nangen mo ɓe amen heɓuno geɓal mum ngal. Tu comprends? Mais yehi min arti, min ñawlaaki goɗɗo, ko minen wonno oto gooto kadi. Mangooje ɗen. Tu comprends? Non, mangooje ɗen ko kanko woni fii mangooje ɗen, o wowlaali kan no mangooje ɗen ardino. Mais je pense que dans l'émission passée, on a détaillé comment est-ce que ɗen mangooje ɗen kadi ardi, quoi. Tu vois? Mi faala tout yo yat fof confirme. C'est ça. Donc, ko ɗum ɗon, ko no woniri. Mango on o heɓuno, mais boya men heɓuno mango ko arti daka mum, quoi. Parce que a wata iwde voyage, arta tawa kadi a soodano. Kono waɗi awa ha sodanɗa mo kanko o. Wallahi mi ɓayna mi fenani layiɗan addara few, ɓayna mi fenani. Après kanko ari o inni mi kanko ari o ko mango tun o yiɗi ton. E kadi, et c'est ce qui est plus grave, parce que o détail ɗo o inni, il a fait, je sais pas si c'est 20 ans de carrière. 20 ans. 20 ans de carrière, o précise, o inni mais émission mo waɗi toon, c'est l'émission ɓurɗo waɗde viral. Kanko e Sayfon, émission makko. Kanko e Sayfon. Donc ça déjà ko bénéfice, parce que na yat fou présenté on ko golle makko. Bien sûr. Ko ɗum taƴita ɗo e TikTok ji haa o heɓi ko o heɓi kon. Tu comprends? E nder on émission kadi ko ɗon o heɓi relation ji makko ɗi o heɓi ɗin. Parce que o heɓi appel ji bus e nder ɗum haa o faala wonde manager jo woɓɓe. Tu comprends? Donc kanko so inni o bénéficiaki e Tamba, haray mi annda kanko ko honɗum o faalano heɓude Tamba, parce que ko heɓi ko menen men heɓaali ɗum. O lanndino mo? Honno ni? Genre ko honɗum o faalno heɓude e mum après? Non, non, goɗɗo wata lanndade ɗum addira. Déjà ko yaa toon, iɗon fijude, ɗon jalde. Ɗo waɗde slogan ji moƴƴi, ɗon artude kadi. Chacun dans l'esprit avait son idée. Donc moi je me dis que c'était une expérience pour moi déjà, parce que c'est une première fois déjà mi gollude e o équipe ɗo fof. Tu vois, moi je me dis que déjà ko expérience, et puis dépassagol kadi kañum équipe on yaha ha télé wano Tamba, parce que moi min mi ari Dakar, mais c'était ma première fois d'aller à Tamba pour un concert. Donc moi je me dis ko mi yii toon kon, hay climat o ma goɗɗum ngo e goɗɗum ngo, mi je considère que c'est une expérience pour moi, parce que miɗo anndi hannden kadi si goɗɗo wolni lan fii Tamba, ma mi waɗo e concert Tamba, je sais comment est-ce que je peux me préparer. Tu vois? Donc si kanko inni o bénéficiaki toon goɗɗum, hara min lan anndi le o bénéficiike. Bien sûr. Donc franchement, une fois encore, j'étais vraiment déçu de la sortie de Adra. Magada, ko ɗum marɗa ko wiya ɗum ɗo, ko ɗum, parce que yat fu woli ɗo nane, mais landi sûrement ka laɓɓinanta en ɗum ɗo. Après ɓay waɗi on émission ɗo, retour ji ɗin. Bon, hannde mi wolida yat fof ko fiyonde soni mo mango sonna Allah. Min ka ko ɗum mi moƴƴi. Non, ta mono ɗum ɗo landi an ko makko ngara après. Voilà. Et puis non, ɗa anndi Adra, hannde o wi waɗanta e men promotion, mais min menen mi wanna e mo quoi. On va le faire gratuitement et avec plaisir. Piiji ɗin yimɓe sino gollitude ko ɓenta unooɓe sino suundi ley ñalki ko unte ko laaɓata. Jamais. Tu vois? Tout un début ko sa ndaari Adra d'abord, dès le début il joue le malin quoi. Dès le début, c'est-à-dire ko ɗum wonno joué? Sa ndaari hay ko concert, le premier concert d'abord ko fuɗɗi fof waɗayno statut ɗo ñande o ko menen woniri o fof waɗayno statut ha ñande ko kadi ni o men fof min attaque mo min ko fiyonno anga watta statut affiche ɗiɗi. Sayfono. Sayfono e ɗum o tawi alaa ko jaabo depuis ne ñande o fuɗɗi waɗde statut. Anndi c'est des gens ara ukkoɓe hunde si yawoya anndi marsa e woni ɓe tawna balla ɓe na ko menen quoi. Mais si ɓe yeeyi ɗum hanno ɓe dawa responsabilité e famina ɓe alaa nder toon. Ko concert yeyete Tamba d'abord. Le concert Tamba ari menen fof mi wona pour, parce que ɓay men inni men décali Dakar o, c'est pas l'appel mais ya région ji. Parce que d'abord bailleur jon Dakar o wonno ko woni clair o wolni mo o yoni yewde on ko concert Dakar adda fii région ji ɗin il va pas financer. Kono no woniri on annda bailleur jon ayni bailleur jon woli koni clair. C'est-à-dire ko mbo woni ɗum ɗo ɗum ɗon. Non, non. Pose en question mi ara mi ara. Wano hannde ko Aliou Bari woni yewde e bailleur jon. Ah, ko kanko arta kadi yottina. Kanko arta yottina wano ɗo hannde. No ase waɗi ɗo groupe. Si tawi ko min exemple no aɗo nan no protocole présidentiel, si ko min naata ka bureau président o so woli o yalti ko min wolan tan ko woli ko. Onon kadi donc Aliou Bari wonno arde yottina. O inni a bailleur jon inni wata finance ude min inni joni ɓay Allah waɗi wata finance ude no reportiɗen noon premier événement ji, événement jano reportiɗen noon luttuɗi. Mais fof min aldi ɗon. On jooni, a, ndaaren sen heɓa e bailleur ɓe goo, o ɓe en finance ude, parce que ni, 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 en jonnino konngol men ton, haa woɓɓe goo no golde ka terrain, ndaaren so ɗum an ton. Allah waɗi, on a trouvé d'autres bailleur jo goo wawɗo finance ude ton. On non, anndi on ɗon ka? Ah, on ɗo men, mi anndi mo, yat fu no anndi mo. Oh, je crois qu'il s'appelle Thierno Madio, hein? Thierno Madio. D'accord. On ɗon finance Tamba o. Mais yehi Tamba. Ko yat fu woni kon, ko yahno Tamba. Nan doginde yat fu no jooɗi takko an. Adran jooɗi ɓaawo an. E Pop City, le manager de Sayfon. Ko noon min yaari. Le DJ de Sayfon plutôt. Le manager, le DJ de Sayfon. D'accord. Ko noon min yaari aller-retour. Ok. Mi yehi ton pour l'émission de 7 mois. Mo anndi, moi j'ai boosté, boosté, haa fiya parce que c'est le seul émission mo Sayfon waɗi e Tamba. Hay. Adra no anndu le ko wonno ardude fii émission yo waɗu. Mo anno wonno nodde Dakar ga suppléant ɓe, ɓe walluɓe ɓen toon, arrêtanamo émission fii o tegu ɗo. Nous, on a tout, oɗon anndi. Min boosti ɗum, haa émission o waɗi. Même lui, il a reconnu, il a fait 20 ans de carrière. Haa hannde waɗaali émission wawɗo non. Parce que c'est pas, Sayfon, c'est pas n'importe qui. Bien sûr. Kanko tigi o yilatuuji ɗi o heɓi ɗin. O heɓi ɗum, parce que anndi, y a des gens qui confondent. No woodi piiji goo, ko heɓata ressource humaine man, harana matériel. Mbuuɗi. Merci. A faami, wona an Asi, a waawi golde ɗo honno, o Jama TV, hara alaa ko heɓede fus. Mais ayo image mo ɗa en kadde ɗo, no ama yoɓɓude ɓuri sa proposé no salaire ɗo. Parce que ko apportanta. Ko apporta ba ko. Kanko tigi mo weltoro émission on, mo ndaarde, kay ka oto, ade, ɗuma amen on fof mo concentré mo ndaarde émission on. Ɗum uttani mo porte je bus. Ah, machallah, o jombi ay sabu on émission. Ah ouais. Hombo jombi? Non, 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 ba, aray kadi. Ko information ɗum jonno. On info ɗo sabu kadi on aray. Jonno an ya ay ba ɓeyngu, e ba gonzes, ina way fof sa. Bagada kombo jombi? Non, non. Kan dogi ɗum ɗon haa o jombi? Na min dogi, na min dogi haa o jombi, kono o jombi. Ko Ali Bari wonno témoin makko. Ok, ka mariage. Ko kanko waɗani mo garantie. Ka mariage. Président Vision Président Vision Invention. Fii kala heɓaali fof. Kono wonno. Fii kala heɓaali Vision mariage kono. Non, min mi yahaali ka mariage, hein. Malheureusement, min mi yahaali ka mariage. Ok. Ko min kadi ko ni mi informori que, voilà, que vraiment la balle est partie, quoi. Aray Adra jombi tigi tigi. Ko artiste o jombi ka, ko amowo ka, ko honɗum o jombi? Franchement, lan anndi tun ɗo e mois de décembre on. No gasa si tawi woɓɓe hirsaali bare fiita laato. Ay, aray mois de décembre en annday. Mois de décembre en annday. Ne. Anno magada haɗa tañƴini ko hombo jombi ɗo, parce que mina fala Non, non, laisse tomber. Non, pas laisse tomber. Non, j'ai envie de savoir. Non, ça va venir. Ça va venir, mais la fala andude onon kadi ɓaƴƴinono lan ɗo seeɗa ni. Chaque chose aray. A faami. Jooni ɗum ɗo waɗi. Magada artan ɗo ko hombo jombi. Non. J'ai envie de savoir ça. Ça va venir. Parce que kanko min mi invité mo ɗo, o wowlaali ɗum ɗon. O wolta ɓay o ɗum ɗon. O wolanaali men wonde ma o jombi. O wolanta mo ɗum ɗon. Mais jooni noon eno abo tun. Ok, vas-y. Est-ce que no woodi wonugol ingrat ɗum? Te aɗa gagné tout ça. Mais noon kadi ɗo gasa ko ono woni annda Adra quoi. Menen ça fait plus de 20 ans men ɗo e makko. Exactement. C'est vrai. Adra c'est le seul DJ organise ɗo anniversaire, propre anniversaire mum, dogi avant anniversaire o lannude. Tawi yimɓe araali ka kono woni. Tawi yimɓe araali parce que yimɓe numannaaki. En tant que DJ. Le seul unique anniversaire organisa ton propre anniversaire. D'accord. Doga hoota. Jooni noon an propre événement ma, sa dogi responsabilité ma, ko événement goɗɗo dartoɗa responsabilité. Non. Hein? Non. Voilà, jooni a piiji ko no woodi, c'est pas la peine le naata e détail ji ko. Min menen mi yewno ha Eriko, Ahmed Eriko, sino jenta Allah mo anndi, kanko wonno Eriko o. Ahmed Eriko gooto mo annduɗa o. D'accord. Kanko wonno gérande mo ɗum o, même financièrement kanko wonno waɗde fof. Hay jooni kon ko wi ko ngay jooni mbuuɗi makko ɗon ɗo e taali. Jooni on ɗon min ari min inni mo, a jooni kuppugol gâteau on yewti. Min noddi goɗɗo goy ni, e Adra o ti ay o téléphone makko. Propre anniversaire makko. On si dogi ka Vision Events ɗo. Moi personnellement. Ngalɗintama. Ngalɗina lan quoi, no gasa ko onon annduɓe mo hanki ɓen. Ngalɗinta henna a ɗum ɗo e ɗum ɗo. Et puis anndi ko ɓuri mettude kadi. Goɗɗo yaha henna wo. Ya, parce que y a un Sénégalais, hono yimɓe leydi ɓen gooto peto woni an wonno entre men, entre amen, ka groupe. Ɗum ko hombo? Mo inna mo Moustapha. Moustapha, ya. Si ya o dari ko inni, on inni, menen confrère ɓe makko Guinéen ɓe, min comploté hoore makko. Ko haala, oɗo no anndi, hay vocal on ɗo, on inno portay mo plainte. Parce que ko diffamation non. On no portet kanko Adra plainte. Adra plainte, vocal on, a faala mi tegande vocal on ɗo, jo jentoɗa. Après ɗum no heɗitoto ɗum. A faami? E, un exemple, parce que donc, si voulait frustrer lui aussi avec l'équipe. Ok. Et puis, yo, ina kanko yalti Vision Events. Mais le jour de l'événement, j'ai parlé avec Adra. D'abord, avant le jour de l'événement, on t'a merde, ma seeɗa. Merci. Dernière réunion, mi waɗi mo toon, ɓaawo yalti o, kono naɓuno mo yawno kanko e Non, non, kanko ko inni. Abo ɗum haa mi gayna. O, okkan on ɗum yalma waawa feƴƴude ɗum. Wowlu ko wowlu. Ka télé wowli, ka ngo wowli après. Non, non, kanko ko inni ko émission ɗo. Hari o acci hay assistugol fayda. Réunion ji ɗi. Ko fayda o inni. Ka acci, non, ko noon o haaliri, parce que ko noon mi waawirta haalugol. Ouais. Ɗon noon so inni o assisti, sa inni men o assisti hari ɗum ɗo. Joni ko précision, tun ɓay men haldi, men fotti, men hokku mo gratuitement promo, parce que déjà on a pris assez de temps de parler de Adra. Hara ɗen mari piiji buko wowlen quoi. Non, regarde, regarde, ça c'est le groupe de Vision Events. D'accord. Na kanko ni. Ko Adra, déjà. Sa yalti e hunde, a yiyay ɗo Badiane? Non. Badiane alaa ɗo, parce qu'il est sorti de Vision Events. Donc, min mi anndaa ko honto kanko o yiɗi yalti Vision Events, tawata kadi himo joue des rôle ji ɗi anndanɗaa hoore ma. Ko Vision Events jeyi. C'est-à-dire, il joue le chambellan alors quoi, au fait. C'est-à-dire, kanko ara mo joue de ɓaawo, fii concert on, il profite du concert et pour jouer d'autres rôles, sinon hino mo ɗo, haa jooni. Haa, oui. Ah, jooma. Débat ji ɗin fof waɗaama hino mo ka nder groupe Vision Events. Ɗo yewtude nder ton. Ni, menen min yewta e nder ton. Programme ji ɗin fof ko programme ji ɗin fof kadi min naɓay ɗi nder ton. Ça veut, et puis moi, ça, c'est que ça veut dire que min, miɗo ande jooni hannde, awa même information ji gono yaltayno ko yaasi, kanko yaltinayno ɗi. Ouais, parce que il fut un moment, il y avait, ça foutait. Dernière réunion min ma waɗi on. O arduno kamɓe les gens de Mali la organise ɓe événement o. Événement ɗum aɗo. Ballon o. Ballon o. O arno ton, ha o addi ɓen ka réunion. O yiide maɓɓe comme si way, o ari, o yewde maɓɓe ha gayni, ɓe ari ɓe o inni ɓe faala wadde kaba paare. Fi événement maɓɓe o. Ɓe yewɗo ha ɓe ɗumanni, après ɓay ɓe yewa ɗo jotti entre amen, on ha, sa yi mi addi ɓe ɗo, ɗo ko yimɓe jogiiɓe yimɓe. Ko fii yo ɓe wallito en ka événement men. Mo tawa ko ɗum waɗanta ɗin piiji. Ɗum ɗon, c'est presque dernière réunion avant événement o. O addi ɓen non. Jooni ɗum ɗon feƴƴi, min ñande événement o ko deux fois min Adra mi yewti. Première fois, o aroyni lan, ah, Magada, ɓay ko a woni chargé d'organisation, ko honno fii présentation, min addata lanto lan ɗum. Min ko goɗɗo ko lanto, min enen ɗo fof mo ɓe no andi honto woni golle mum ne. Kono lanto lan fii présentation. Kanko déjà taw ko non no rôle makko Vision Events Adra. Kanko ka ɗum ka marketing. Marketing communication. Ka communication. D'accord. A faami? Min mo ta lanto lan ɗum. Kono woni ka communication, kono woni ka ɗum. Min hannde ko organisation mi jogiti. Tout ce qui concerne podium ma ɗum, ha jon ala e ɗum. Non, ko aɗa andi on no géri toon ɗum ɗon. Ɗum mi hakkiti waɗi. Deuxièmement, ko mi waddi, ko goɗɗo a gooto passé, y avait un DJ iwnuɗo Tamba ari. On ɗon présente ɗon? Non, non. Ok. On ɗon mi heɓuno frustration menen e makko, parce que yawna o menace de artiste yo. Kam en artayno, mi annda on ko waddi ɓen ton, on noddi Maley, Maley waɗi mo parle, mo wonano, si ɓe waɗa ɗum ɗo, kanko bonna innde Sayfonne. Men ka oto. A faami? O woli ɗon haalaaji fof. Jooni noon, ñande événement ko on e Adra e woɓɓe goo darude. Mi tawi carrément, ɓay y a d'autres communautés. Tawi noon ko no sikkituɗaa ɗum? Non, non, y a d'autres communautés enen en darudi. Hay arugol ɗon jonna Adra base. Ronka jonde ɓeyɗa, parce que moi je suis un organisateur. Ɗan anndi piiji ko, c'est un peu frustrant. Goɗɗo ari ɗo mi ƴetti base, mi jonni mo. Yo jonno Adra. Aɗo jonni Adra. Ko Allah watta kon na feƴƴo to mi nano enen na kara mi heɓiran ma o base ɗo. Kanko Adra ɓe discuter. Adra en kara heɓiranta base, awa jaɓu nat. Mi ari mini mo, a, mini, te kanko grand jo. Respect, mo mi respecti kadi. Mini mo an inna Adra kara heɓirɗa. Mi nula ma jonnu mo base, ara inna kara heɓirɗa o base ɗo. O fanki min no, min anndi ko no mélange ta yimɓe. Adra tawa ɗo e structure wonɗo gollude, inna kara heɓiri base. A faami? Ko nden ñande ko ɗon mi wayri yewde. Kono Yatfu, ɓay o ari ɗo, o inni o déjà kanko, fii hay heɓugol ɗum ɗon ko problème wonannoo mo. Min mo, est-ce que sina hara ko présente ko metti mo? Inni mo, non, kanko présentation mettataano mo, mais ko wonno yiide nder ton, ko wonno o faamaali, o tawi o retiro. Donc, wonno hari nder ton, ko faamaali. Anndi, Asi. Oui. Personnellement, min, par exemple. Ouais. Wano si ko position makko mi wonno, hara o anndino carrément, o yaltino. Ɗum ɗon fof jara. Si ɗa wawno sa ari, a engagé hay soodugol ticket hakke. Tu restes public quoi, en fait. Wona innocent. Mais a wata wonde a tawaka e hunde. Ara lijjintingol kadi no waɗira métier ma on ɗon. C'est impossible. Yimɓe ɓen annda honno ɓe stressiri. Min warno, c'est une seule fois mi yiide Adra ɗon. O ari woni lan Yatfu ko honno woniri. Parce que ko an wowi planifiude. Min Adra ilan woni. Min ni fewndo ni ko mapinɗan ɗo anndi kon. Min ni kono ɗi tikkeji lannira. Tawi heddori ticket. Min ni kono ɗi tikkeji lannira. Parce que j'ai des jeunes que j'envoie dehors pour vendre les tickets. Parce que minen min anndi ko woni ka hoore amen. Min mo min ko ɗum anni lan. O inni abo min ni hi. O yehi ko ɗon mi wayniri. Min hay concert on déjà mi annda hay ko vidéo mi yi public on, ko vidéo mi yi ka dow Grand Théâtre, ko toon mi yi vidéo, mi anndi yimɓe ari. Pour te dire quoi, j'ai même pas suivi le truc quoi, au fait. Tu comprends? Donc mi nani mo wiya ka émission que no artiste ɓe wonano présentirede noon harno mettude mo. Mi yino hay mo tappa ɓernde nden. Tu vois, la présentation que c'était min Osé Mali ko miñam makko présentation waɗa halduma. Mais lui, il a oublié que ɓen artiste ɓe, ɓe wawi yawde e pays goo, ɓay noon ɓe naɓortamo fi présentation. Waali ko yawno quand même, ko journaliste de sénégalais ɓe naɓorno présentugol mo. Donc il faut qu'il comprenne déjà, c'est pas, c'est-à-dire tout ne tourne pas autour de lui sur les présentations quoi, au fait. Parce que ko ɗum waɗi si min siwno, mi ƴettuma an Asi, ɓay ko a CD. Mi ƴetti Asi ɗinmo ma. Mi inni, je vois quelque chose en vous. Si vous l'exploitez sur le terrain, ça va nous aider. Tawata ko onon wawata présentande en hannden kadi événement ji ɗin ɗo. Min ni Adra, comme toi, c'est ta matière, min ni coach ɓe. Ha joni groupe men wonno ɗo ka. Mais depuis waɗɗen première expérience on ka Dream Company, ko strike waɗaade ɗo. Na onon présente nomo ɗon, au moins la première partie, on a vu au moins quelques trucs à régler et à avancer. Depuis lors, est-ce que Adra a fait signe? Il n'a pas fait signe. Et aujourd'hui, onon, ko onon o duwano accirde awa, on wonde nden. Mais har na ya innu ko min communauté on ɗo no anndi ko min présentata. C'est-à-dire, tout ne doit pas tourner autour d'une seule personne. Ko ma accen relève. Joni so yehi haray ko ɗum woni. Et puis, événement ji goo no woodi. Yo anndu, na chaque événement kanko o doit présentude. No woodi ka o doit présentude tigi tigi. Dîner gala, Adra no présentay ɗum. Cérémonie officielle ji o présentay ɗum. Parce que quoi qu'on puisse dire, mo bee e ko waawi kon ko haw fet. Ɗum ɗon a wata jattande mo. Mais il y a de ces concerts urbains, na yo sikku haray o waaway ɗum ɗon. Tu comprends? Donc il faut quelqu'un, voilà, qui préfère vraiment la chose aussi, quoi. Arana, voilà, ara ko sofuɗo. Très bien, très bien. Ara yaada e public on, tu vois, il y a tout ça, ça demande, tu vois. Donc, nden ñande no mi yiiri mo noon, e no mi yiiri mo ko émission ji, je me suis dit non, lui, c'est un frustré. C'est-à-dire, ko présental ɗum ɗo kon, ko kanko tun anndi, si tawi ko tammo kadi o préparuno. E si ko honnun quoi, mais ko présental kon ɗo, ɗum ɗo sonjimo quoi. Mettimo. Mettimo, parce que ko ɗum woni yawgol hay ɗaɓɓito a manager ɓeya, yo intervenu émission, yaa ka Sayfon en, landoɓe émission, il s'est transformé en journaliste et autre chose, fii tun, wigo kanko woni clean on quoi, kanko laaɓi. Et pendant que gooto e men ɗo, nul n'est parfait. Min kam mi hattinta wiigol ɗon ko mi positif, tawata ko ɗon mi woni négatif e yeeso goɗɗo goo. Tu vois, donc chacun de nous a un côté faible et un côté positif. Donc, ko ɗin ɗon wawete collectede e échange ji ɗi wawata complétude taga ɗon. Mais a wata wiide an, toi, t'es clean quoi, au fait, surtout quoi, au fait. Donc c'est ce qui m'a du tout déçu sur lui. E on sorti makko, e wiigol makko, o yalti Vision Events. Et jusqu'à présent, himo ka nder groupe nder ɗo. Donc haray ko inspection o wonno ton, ma ko honno, je sais pas. Kono Magada. Donc a wata sodude bazin, naɓa mo ka teela, broda mo, ñande julde goɗɗo ara ƴetta ɗum ɗon ɓorno quoi, au fait. C'est impossible. Magada, kono e nder ɗum ɗon fof, ɓay après ɗum ɗon waɗi, tikeeji ɗi yeeyaama. Innano an wowlaama, si a yeeyi ticket, a randata, jama on hettata ko yeeyɗa kon. Laɓɓinani men ɗon kadi seeɗa. Faamaali, si tawi mi yeeyi. Genre, sa yeeyi ticket, jama a randata mbuɗɗin. Jama on hettata, parce que wo tikeeji buy a yeeyi ton, jama on hettali mbuuɗi, hettata, kono ɗum ɗon. Non, jama hetta mbuuɗi. Genre, ono organise ɓe ɓen. Non. Par exemple, si tawi ono organise ɓe ɓen, a jonnaama 30 ticket, oɗo jonnaama 30 ticket, oɗo randi, mais an wa randata mbuɗɗin. Non, aɗa mi fa ɗon ko amin naniri ɗum ɗon. Non, ɗum ɗon de ko wolde wo makko no si darike dambugal, jamais goɗɗo no hetta mbuuɗi mun ɗin. Ɗum ɗon kadi jama wowla, wowli. Ɗon mi annda kadi ɗon kadi. D'abord min, d'abord, ha hande mi yeeyal ticket concert, sina o concert. Hay o concert ɗo mi yeeyal ticket. D'accord. O jonaka ticket ko yeeya? Non, non, abo, si mi explique, détail nama. Merci. Min haa hannde mi daraaki d'abord e dammugal yeeygol ticket, tout le monde connaît ça. Ok. Na waawi dara no dammugal, mi surveille yimɓe ko watta ko, mais yawgol yeeya ticket encaisse mbuuɗi. Non, non. Ok. Sauf organisation ɗo, so ɓe wowli fii yeeygol ticket, ko point de vente ji men jogino. Yat fuu no gérer ticket ji. Min na gérer ticket ji. Exemple, ticket ji ɗin, si mi jonnaama exemple 1000 ticket yeeyeteeɗi. Woni ko jeli jonneneɗaa ɗon? Ko jeli ticket mo ɓe mo hendo? O jonni exemple. Si la, par exemple, 1000 ticket yeeyeteeɗi. Mi faalaka exemple, genre, mi faala anndude ɗon ticket ko jelu. Si mi explique ni ma a faamay de. Sa acci mi développe, a faamay. Si mi jonnaama exemple 1000 ticket yeeyeteeɗi. Na mari paykoy koy mi jonta 50, 50, 100, 150. Ɓe yaha ɓe yeeya. Ɓe ara ɓe versa la. Ok. A faami? So ɓe ɗan jogii sac, so ɓe yeeyoyi, ɓe ara ɓe versa la mbuɗɗi, ɓe ukka ɗi ka sac. Mais anndi équipe on fof no anndi min ko 1000 ticket mi jonna. A faami côté ji ɗi? Yat fuu la même chose. Bari la même chose. Woɓɓe la même organisation o fof ko noon ɓe waɗiri. Parce que point de vente ji ɗin ko noon ɓe waɗiri. Exemple, anndi a waata responsabilité fof. Mais ono organisation men, mo bee mon si jonnaama ticket, mais ande no aɗo ni joni ande Jama TV, jonnama ticket, jonna caméraman ticket, jonna ticket. Mais Jama TV no winndi mo bee ko jonni. So yeeyoyi noon ticket ji ɗin fof, mo bee jogiti mbuuɗi ticket on. Si compte no waɗoyeede, ko ɓen a si, mi jonnoma 1000 ticket, ma 2000 ticket. Ara noon, jaltina mbuuɗi 2000 ticket on. E so tawi ticket ji no lutti, ko lutti kon. Ko a waransa. Aɗa concert noon, ɓayo yeeyi, mo o wanno réunion fii ɗi mbuuɗi. Ko yeeɗon ticket ji ɗin kon. Avant concert o? Non, an taw d'abord, parce que mi faami ko on ɗa yaade ɗon quoi. Non, mi lanndi ko. Non, mi faami, abo ɗum, fii mi explique ande faama. Way, way. Avant concert on ko 1000 ticket yaltina. D'accord. Ɗin 1000 ticket ji ɗon kadi. Parce que hari ɗi, si ɗi yeeyaama, no woodi financement ji goo ko ɗo wona ƴetteede financé. Ok. A faami? Financement ji buy, o ɗin 1000 ticket ji, ati ɗi yalde ɗon finance. Hara tawaaka ko ɗi ittete ko Sayfon yoɓete ko, e ko Mia yoɓete ko? Non, non. Financement ji. Non, pour te dire, anndi noon ko ɗum waddi ɗum, je vais un peu lui rejoindre quoi. Parce que, imagine-toi, ɗa marno bailleur jo, ɗowti on haa e niveau goo quoi. Ɗo marno partenaire ɓe engagé ɓe inni on ƴetta charge sonorisation. Ok, les sonos seulement coûtent une valeur de 15 millions, par exemple, quoi, au fait. Tu vois, la mairie de Dakar, ɓe inni ɓe accompagné sur ce sens-là, la sécurité, la sécurité, soda perception e ɗin piiji ɗon fof ɓen ɗon inni ƴettay. Aro noon jusqu'à la dernière minute, ɓen ɗon fof rettiri on. Jooni noon, vous êtes là, alaa ka ƴetton mbuuɗi non ɗo waɗde. E hino on naati, ko wulata jinnale ko haa feeta. Haray ko no wondi. Donc, il fallait coûte que coûte mettre des tickets à l'avance en vente. Donc, ɗin ticket ji waɗa en vente, parce que déjà, si solution heɓino lawnu, hara ɓee ɗo yiltino law, men anndi ɓe yiltino no, on pouvait trouver d'autres solutions. Ko ɗum waɗi si ɗi waɗa à l'avance, tawi kadi ko ɗon kadi ittete goɗɗum ngo kadi financé. Wano no oɗo wiirma noon, si mi jonnaama 1000 ticket, jonnuɗo lam 1000 ticket on o winndi yat fuu 1000 ticket. Quand moi je donne à mon petit 50 tickets, j'écris son nom, je mets 50 tickets. VIP ou simple. Ya yeeya arta, mi décharge, min na jonniti lan 50 tickets. Mi ara min na bon, tu m'avais donné 1000 tickets, voici les 1000 tickets espèces on, voici ce qui reste en physique. Donc, si goɗɗo wii ɗon, goɗɗo yeeyi ticket nattaali, menen no min maporno noon, aray on ɗon déjà, kanko o refa ene tuwoni ko hati wa. Mais yetto, kono ɓe, onon, on créé on Vision Events. Mais hara nder ton, hoolondiral, est-ce que hoolondiral ngal, onon ɗon hoolondiri hari nder ton, onon Vision Events, onon tigi gollooɓe ɓen? Bon, écoute, onon wonnooɓe nder ton. Écoute, écoute, min mi wolante ɗo ko la boy. Merci. Mi gasana mi woni wolande déjà ko on ɓe ndaarde ɓen. Parce que beaucoup me suit. Ko organisation mo anndanɗaa hoore ma, yimɓe ɓen, c'est une première fois ɓe gollude nokku gooto. Kono hinaa ɗon kadi anndindirɗon? Non, anndindirgol, no e dow anndindirgol. Parce que yi'ugol goɗɗo e anndugol mo no seedi. Ok, ko no senndi ɗin ɗon ɗiɗi? C'est-à-dire, ɗe waawi yanngodude, golliden activité ji bus, annda ko mi gollata, annda ka mi woni, annda famille an. Merci. An, sa seeditoto e am min, a wi'ay ɗa anndi lan. Kono aren fotten, événement waɗi, ko ton fotteten. Ballon waɗi, ko ton fotteten. Mi annda on to hoɗɗa, mi annda e métier ma. An min mi wata seeditaade min na miɗo anndu ma. Non. Donc, ɗin ɗiɗi no seedi. Maintenant, si je prends, par exemple, le cas de Male. Male haa hannde min gollidaali événementiel. Ok. Et min, personnellement, la mari structure on, c'est vrai, mais la gollude structure ɓurɗo njanɗude kadi e nder Sénégal ma Afrique. Ɗum ko Rahu Prod. Ok? Donc, la mari service ji kadi ɗi mi yeeyata promoteur ɓe ɓen ka communauté mum. Ko ɗum waɗi si concert ji goo, a taway lan e concert o, mais woɓɓe goo ɓe anndaa ko honɗum Yat Fou woni waɗde ka concert. Parce que concert waɗɗo ɓe yiide Yat Fou. Donc pour eux, ko min woni promoteur jo, ma haray ko mi promoteur jo. Pendant que ko service mo mi jogii o mo promoteur jo on faala on, ko on min mi woni mo waɗande e on concert ɗon. Ok, la waawi mo apportande conseil, la waawi mo gérande régie makko on. Ok, hara ko contrat wondi men. O yoɓay lan woni, mi ara mi waɗa ko mi watta kon, ko hedditi ton kon haaju an alaa e mum. Tu comprends? Donc, si ari haa mooɓondiraama wano, ndaaru ɗo, par exemple, wano Adra no waɗiri ɗo ni, par exemple, parce que hari si ari à un moment donné, a tawi ko, c'est vrai, hein, arno haa e temps ji goo, tawi doute ji waɗay hakkunde amen, quoi. Tawi mo be hoolaa. Tawi mo, non, mo be, doute ji waɗay, et c'est vrai. Parce que si a nande information ji goo ɗi oɗa alaa nande, a jiɓoto quoi, a innay non, no waawaa wonde, a tawi hara ɓe yewde ɓaawan. Tu comprends? Voilà, ma ko honde woni yaltinde haala kan quoi. Ma yalta ɗo gayno réunion ɗo, yaha to ɓe inna. Ɓe yewla ko yewtuɗon kon ka réunion. Inna non, mais c'est grave. Parce que il y a quelqu'un alors dedans qui est en train de divulguer nos informations. Tu vois? Donc, en quelque sorte, ko ɗum ɗo e ɗulle kadi ko organisation kala woniri non. C'est-à-dire, il peut y avoir un clan dans un clan, mais, c'est-à-dire, respect on e expérience mo kala ko jogii kon, a tawi ko feere quoi, au fait. Tu vois, donc ko ɗum ɗon si mooɓondiraama, hoolondiraama, waawete waɗeede, mais waawataake hoolondireede kutu putu nde wootere, parce que ka Vision Events, il y avait ça quand même. Mais vers la fin, chacun a pris sa responsabilité, parce que min ƴetti responsabilité ji amen ɗin, ko mi wi'i kon nanen, ko wulata jinna ko haa feeta. Hi, mi taƴaani ma. Jooni itten Vision Events on. Ok. Jooni hara ko, par exemple, wona Magada Sirajo ni, est-ce que ɗa mari confiance hannde si a ƴetti ɗo, ɗa waawi ƴettude ɗo wona somme 1 million, 2 millions, jonna wona ni Sirajo sabi ma ɗo Magada? Min, Vision Events. Oui, min personnellement, je peux le faire. D'accord. Magada, parce que la même chose. Oui. Non, anndi d'abord, pour revenir un peu ko woni wolde ko, Yat Fou na ɓay mo ɗo. So min darnooki d'abord o concert watta. Non. Bes. Non. A faami? Parce que mi nani ay e haala ɗo, ay addano en o, on no, o ya initié événement, mais à certain moment o perdi pédale quoi. Ça veut dire ko faala wolde ɗo, ari menen min monopolise événement, min jikki e juuɗe amen. Te il connaît pas. Est-ce que si mi wonima hannde, min mbuuɗi am personnel perdu ɗon, ma mbuuɗi Yat Fou personnel perdu ɗon, ɗa wata, a wolta ko. Moi, j'ai perdu des millions dans ce concert-là. Mi wonna, mi informe ma ɗum hannde. J'ai perdu des millions. O ɗo kadi perdi, woɓɓe perdi des millions ka nder concert. Fii wonɓe jentaade ɓe, ɓe faama. A faami? Kono si yimɓe no fuɗɗi, anndi sa, si certains détails o, mi walla ma en ɗuma gooto. Anndi, ɓiɗɗo gorko ko on to anndata mo ka kuuɗe makko. Goɗɗo noon, sa hoolaaki hoore ma, a hoolta goɗɗo. Jamais. A faami? Jamais. Ayo concert, piiji buy feeñi toon quoi. Piiji buy yiyaama, piiji buy ɗumantike. Mais mawɗo ɓiɗɗo gorko, no sofiri o ko noon ngayuuri yaagal ma ngal yaltata e ma quoi. Holla carrément te leader. Kono no naatno ɗon ɗin mbuuɗi, ɓay on ɓeyditi mbuuɗi mon ɗi? Non, ah bon, je viens. Merci. Vas-y. Ko min ma d'abord, c'est un concert budget de 58 millions. Mbiɗo ayo ma innude ko finance o avant menen min ƴettude responsabilité ji amen ɗin. Hay moitié waɗi finance aka. Fiya faamo, pour que tu comprends. Est-ce que si mi wolnima ha e 22 heures samedi adi concert o laataki a holto? Ɗum noon jama hari humpitaake. Ɓe wata hola. Ah, mi informe ma ɗum ɗo. Menen mi yawno ha e dernier moment, sabotage hay piiji buy fuɗɗi naatde nder ton. Anndi kon hannde adda hay sinima no adda ƴetta image envoya Manaji e Mia Guissé. Ko naafigiyagal noon. Est-ce que il est là-bas pour représenter Mia Guissé? Wona hino ko, ça veut dire que kanko mo ton hari ko hollugol Mia Guissé yimɓe si ari ma si araali ma si ɗumannike ma si fight waɗi. Ça veut dire kanko il est là-bas en tant qu'espion. Naɓunoma concert ka. Parce que o innama mo yaw toon ƴetta filma image naɓana oya. Ko naafigiyagal on non. Ka ko no adi o, est-ce que mo osi filmugol naɓana Sayfo? Parce que on ɗon a yiya, ande a yiya gite jontiga si jakkade. Hay ko déplacé no concert on ko feƴƴi, so yawno yewgol, o yii e gite Sayfon, ko faalno ko waɗi manager mi yaa gise kon, ko ɗum o waɗayno. Mais Sayfon n'est pas fou, il n'est pas n'importe qui aussi. Ok. A faami? Menen concert waɗi Tamba feƴƴi, Ziguinchor yaama. Parce que en gasa diwi ɗon quoi. Min d'abord Ziguinchor mi waawano yaade. Parce que yarna mari sonno affaire familiale seeɗa ko mi régulayno ko yat fo yeyi. Ko Ziguinchor Sayfon jogana reliquat. Na Tamba. Tamba ɗo e ti reliquat makko no. Ziguinchor kadi yeyi toon, o jogana reliquat ɓe arti. Ɗum ɗon feƴƴi ɓe arti Dakar. Moi personnellement d'abord, j'ai dit à Sayfon, bon, vous avez tant de millions avec vous pour ɗi men jeeyi. Ƴette ɗon yeru ko jaw men jogan non kon. Joni se wolta e fii concert Dakar, aɗa ɗin ɗon complété si wole e fii concert Dakar. Andi ko fii tun ta problème. J'ai pris cet engagement là. Mais yeyi ha alando, première fois ko wola fii concert Dakar, ko ɗon direct mi naati kan des groupes. Fii kala wonɓe jenta, wonɓe ko groupe ɓen fof jentike. Et puis mi haali mi hollama, on groupe, Paykun Sarr no nder ton. A no nder ton. Siraji no nder ton. Yatfu no nder ton. Kaba. Kaba no nder ton. Balde Mari Fala no nder ton. Canal. Canal. Balde Mari Fala no nder ton. Manager o ya Manager Binet, modi makko. Fof ɓe tawa biye RVS. A faami? Ɓe Halimatu, jiwo no ɓura yofto, mo tawa nder ton. Ɓe fof, ko wolte, mi arno mi wol ɗon ha. Inoteɗo styliste no mbiyo ka. Mbiyo ala ton. Ok. Tawa kay mbiyo andi, ça c'est le staff quoi. Ko apport de soutien. Wallitagol soutien, apport de soutien, communication. Parce que ɓe waɗi piiji buy kamɓe kadi, franchement. Ɓe fournissait fort moƴƴa. Merci. Mi ari direct ka nder groupe min ni, ah, fii concert woltaake ɗo, min personnellement mi anndaali ko laaɓi. Oɗo no anndi. Wa créé polémique ton, ha Bari, Aliou Bari ari ni, no, jomi faala bonde ko, si menace e mo. Min mo, c'est pas une menace. Mais concert sa fo watta Dakar, ɗo aɗa mi anndaali ko laaɓi. Parce que problème ji feƴƴunoɗi, on veut pas que ça répète. Min fof ɓe, fof iwtire ɓaawo men on d'accord. On a convoqué une réunion d'urgence. Mi ari, mi yiidi, mi yewti. Mi noddi la Guinée, min ni ko honno fii mbuuɗi on ngel mannike. Après, le manager m'a confirmé, bon, ɓe ɗumannike, ɓe ƴetti engagement ji, c'est bon. Si concert on non fuɗɗa wolede fii. Andi moi j'ai pris mes responsabilités, Yatfo a pris ses responsabilités. Fii yo concert wolde fii Dakar. Min fuɗɗi, mais ha ɗuma, Bayern jo yilti. Mais marno sponsor, duwanoɗo men jonde, le mercredi avant concert on 15 millions. Sponsor ɗum ko événement. Événement. Comment, comment? Nescafé. Duwanoɗo men jonde 15 millions. Mais marno kadi parent jo duwanoɗo men jonde 15 millions kadi. Na woni 30. Ɗum no fof no programme. Voilà, na woni 30 millions. An noon tun lanni waɗi événement haalano sans problème. Hara ko naati kon tawa. Non, non, na hewtal toon taw. Hewtal takki. Anda, ande on oɗo ay kin ko yiɗi mbuuɗi kon. A faami, ɗum noon ko avant événement on. Yatfu. Abo. Mbuuɗi wolete tun hara. Nga, voilà. Ɗum noon ko avant événement on waɗde. Ok. Exemple, si ɓen ɗon jonni. Joni noon mi yamma ha dernier moment, ɓe fof yilti. Ko sabu honɗum noon waɗi ɗum? Non, piiji gon ton, ɗawma hende, hay ko waɗo Nescafé ko ɓeyri a Grand Théâtre ton, wooduno e nder wonɓe Grand Théâtre gollooɓe ton, ɓe yimɓe leydi ɓen ɗo, arnooɓe pooɗi ɓe itti ɓe amin. Parce que kamɓe kadi ɓe mari événement ton. Fii ɓe yawɓe ɗum on ɗo. Andi ɓurɗo ma sabu on ko wawata ma ɗum annaade. Ɓay boni jama. Parce que andi problème mo men weɓuno on ɗum tawi min signdaali maɓɓe contrat. Ɓe yeeya, ɓe validi ko min yewti kon, mais contrat, si, andi si contrat signé, no wonno min poursuivre. Mais contrat signaaka. Mais min yewti, amen famude on est d'accord, normalement c'est le mercredi, arayno, avance on naata, les 50, les 80%, événement o feƴƴi, mi hetta 20% e luttuɗi. Andi concert on, on ɗiɗo wawi walaade. Non, hare ɗon Asetou garde la mon on ardire no. Voilà, garde la mon en, ɓay ande ko deuxième nombre on no. Joni ɗum ɗo waɗi, ɓen no fof yilti. O dernier, min ma, mon jeudi. D'abord, ça, il faut nande ko vendredi yewtuɗo, vendredi bimbi. Ɗum kadi, sa ndaari, moi, 3 jours mi waalaaki e danki. On tino jinde fiyo concert. Minen ɗo fof no anndi. Ɓe yilti. Jooni ɓe woni dans le même vie. Min ari, Grand Théâtre noddi min, ini no faala sottude événement o. Min ari kadi, mi yiide Grand Théâtre, ça c'est le vendredi, ñande veille événement o. Annde ñande ngari, oya honno, Premier ministre on no Grand Théâtre. Ko ɗon min jooɗi, min patienti haa presque ɗum lanni. Ɓe yewti ɓe ni a faalno sowde événement. Ɓe yewti haa, mais entre maɓɓe ton annday carrément ko deal woni quoi. Ouais, y a quelque chose. Ɓe ni wono faalno sowde, mais ɓe wata sowde. Anndi ɓe wooli presque 20 minutes ɓe detti, ɓe itti kadi. Ɓen ɓe wata sodde événement, veille événement o. Ñande weeta e événement o. Min ini, ah, y a pas de souci. Min yewti ha jooni, ɓe ini jooni, min ini jooni. Ko honɗum men, ɓe ini jooni, min ini jooni ko min faala, yo ɓe ƴettan min reliquat artiste ɓe ɓen. E engagement podium o. E BGA, e Perfection, e ɗuma on no, e Sodav. E Grand Théâtre. Normalement, andi Grand Théâtre no payer 2 500 000 aussi. Ɓen no ɓe yewti, a ɓeni so ɓe waɗay ɗum ɗon, ko ɓe, so ɓe finance ɗum ɗon, kamɓe, malgré ko min finance kon ɓaawo, kamɓe ɓe ƴette 70%. Minen hara ko 30% min indi, malgré concert amen de, 30% hara min jogiti e concert o. Ɗum ɗon fof, min accepti. Hay, andi ko perdu total. Min accepti fii tu yo concert o laato. On a accepté. Ɗum ko le vendredi. Andi menen fof min no, menen fof min ini alhamdulillahi, concert o laatike. Hay si heɓaaki, ma enen e Bayar janngo ƴetta en fof naɓa police. Ha déjà si laatike ɓernde mon. Ah, non, non, menen c'était l'objectif maintenant. Menen ko objectif. Hade jooni objectif on fof ko yo concert o laato. Ça, c'est Première fois, Sayfo no ara ko deux fois, ma trois fois mi yii. Hay, tan mi ala. Après, min engagé, hein. Ok. Min inni jooni, ɓe waɗa ɗum ɗon, ɓe ƴetta 80, 70%, minen min ƴetta 30%. Andi on affiche nan, appel on ko andi on 30% wata no couvre day financement ji na, mais mi wakkili. Non. Ɗum ɗon ko vendredi o. Min haaldi jooni, samedi, min ara e min signa contrat o, mi waɗira non. Tawi? Samedi mi ara e ɓen ɓe firti kadi. Yat fu kono ɗo wonirno. Non, yat fu d'abord, en kañum wo men okku ɓe événement o. Non, yat fu kono, mi ngari, non, mi ngari, mi okkiti. Non, moi, j'étais malade, mais franchement, pour te dire vrai, min moɗen ƴette ko okken ɓe concert on. Yo ɓe waɗ tun jooni arti. Jooni ɓe waɗu tun arti jon ara joie yimɓe ɓen fija quoi, o fe hoote, menen men muññike. Après, ɓe ñande ngo yalto, yo, kono wonno Sayfon après joie. Non, bon, écoute, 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 je vais d'abord qu'il termine parce que kam hattunoɗa fi kadi. Non, happo rapidement après arta, yat fu, vas-y. Non, moi je pense que pas kadi wen quoi. Non, moi je pense que yo continue, non, parce que min iwi ka 70%, ha min arti ka 50-50. Donc, ko honno yat fu tigi? Est-ce que ko yat fu wonno ɗon? Non, moi je pense que koko mi wolta kon. C'est-à-dire o concert ɗo ɓurti kadi ɓeydude o tigi moƴƴa. Parce que tant que ala e situation ji goo, a wawata kadi faamude goɗɗi goo kadi no wawi jaka arde taka ka habbanoki. Parce que situation mo men wonno, c'est-à-dire no wawa si goɗɗo no fellude ambulance, hara ɓeya no ƴettude kuure kadi no fellude. Ɓeya yi men kolike ka mur, ɓe arde kadi ɓe ñoƴƴa. Joni ɓandu ndun kadi ka mur. Donc ko ɗum wanno ha mi tawi ɗo min ɗumanno quoi, au fait. Ha min ni joni min okkitir concert on. Maintenant, je vais rappeler d'abord, tellement que o événement ɗo no maranno en sens. Déjà concept on taw ko concept bonnoɗo e nendi. Concept on e programme waɗano ɗon harayno e dimension, harayno ko image ji Sayfon e Mia Guissé mo bee ka jogii drapeau oya e public on ko wonno waɗde kon, harayno ko ɗum wonno dogude. Mais Allah mo yaali ɗum parce que il faut le préciser, e nde meɗen jinda fii yo moƴƴu, woɓɓe harno jindude ɓaawo fii yo bonu. E ko Allah woni lanɗo, kanko woni ballo. Ok, mais situation ji ɗi no ardi noon, min annduno vraiment ça c'est très compliqué. E c'est dommage quoi. Seulement no ngalɗini yat fu, non, c'est dommage. Non, c'est dommage quoi. Franchement, c'est dommage. Mais non, c'est dommage. Mais alhamdulillah rabbil alamina. E oti wata weltino à 100% parce que andi sa nodditi yimɓe, il faut dire d'abord, parce que il faut que je précise que c'est la première fois que la communauté guinéenne du Sénégal organise sur l'esplanade du Grand Théâtre. Ka salle en organise, mais c'était la première fois à l'esplanade du Grand Théâtre. Ça, c'était une première. Déjà, c'est historique. Deuxième volet, Sayfon a été le premier artiste à être invité à cette occasion-là. Ok. Troisième volet, la mobilisation, elle a été parfaite parce que ça varie entre 8000, 9000, 10 000 et 7000. Ko ɗon yimɓe ɓe woni wolde fii muɗum. Donc déjà, les trois points-là devaient s'inscrire dans l'histoire de la culture guinéenne au niveau du Sénégal. Ɗum ɗon no ɗon inscrivade ka annales. Ok. Mais malheureusement, e ɗiɗa fof laatike, mais ɗiɗa woni laataaki. Parce que min hay mo haɓɓuno lan, ko mbuuɗi heɓaaki, minen ko min hootida e muɗum waɗayno. Kono na Sayfon Joali. Hay mo warno lan. Non, non, non. C'était pas mon souhait. Et puis, tout était réglé encore. Malgré que on mo andi, donc, réglé on. Allo, assalamu aleykum. Allo. Oui, on jarama. No jam? Janto, alhamdulillah. Inde nde no noddanto? Elhadji Diallo, depuis Médina. I, ittu écouteur ji ma, ɗi ɓawa ɗum famodirde. Elhadji Diallo. Ha, écouteur ji ma ɗi, s'il te plaît, no wadde ga bruit. Yehe ɗaaro mo kanko Sayfon Son o woni disponible depuis hanki, et puis jama no ndarde mo moƴƴa moƴƴa noon. Ɗo, ay si tawi, min ni, ay si anniyaki a ndaare, parce que ɗa anndi. Kamma gada. Moninoɓe fof ko concert inni yahaali. Sayfon ari kadi jonni ɓe Nescafé dose um hawru kun taw, parce que ay ni ɗo ko dose ka. Donc yattu rapidement mahin, parce que kanko e oɗo ɓe arduno. Yo Diallo Piscine. Min tawi ɓen no ɓe ƴawaali, goɗɗo yaali ɓe. On kadi ko honno wonirno ko haɗi ɓen no ɓe ƴawa? Bon, pratiquement, anndi mi, koko mi feƴƴa ko mi wolan ma kon e. Min fayda ko feƴƴi ka nder concert ton. Fayda mi annda. Min ma hay mi anndude yimɓe heewi ko ka téléphone l'autre là, Mané. Journaliste de Seneweb bon. Ko ɗon mi ndaari mi anndi. Ko yimɓe heewi. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo. Allo, oui. Oui, on jarama. Jarama ko nala ɗum. Jantu inde nde? Mamadou Lamarana Touré. Mamadou Lamarana. Merci. Da nodda on to? Miɗo nodda ɗo e nder Grand Yoff côté Lambu Serero. Ok, ɓe Lambu Serero ɓe salminama. Meɗe heɗitima. Allo? Oui. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. No mbaɗɗon, no selli? Janto, alhamdulillah, ɗon e jam? Ah, no golle ɗen no yaade seeɗa. Yettude Allah buy, innde nden, ɗo nodda men honto? Ah, ko Mamadou Dieng. D'accord. Touré, wonɗo e nder Grand Yoff. Awa, awa. Meɗen heɗi. Min suivay on, min ndaara, meɗen weltani on e nder golle ɗen ko wonɗo waɗde ko, meɗen weltani on moƴƴa noon. Jarama giɗo. Yo Allah nawran e yeeso. Allahumma amina. Ok, merci beaucoup. Merci. Ok. Magade, détail ni men ɗon vite fait awa. Fii no jaɓaali. Bon, anndi taw ko mi explique am maɗa ko ngari ka fewnduɗen ko min numa ɓe wani men 70, 30 min ƴetti ka. Juste fii yo concert o laata. Mi ari à jour concert on kadi, ɓeyni mi wata ɗum ɗon kadi. Ɓeyni jooni, ɓay ɓe anndi ɓe coinci men ɓen jooni yo min yoɓu Grand Théâtre, min kunna concert amen o. Mi yewti ɗon kadi, ɗon hay Dream Company, o accata mi fena, mo nder ton. Yo min yewtu jooni, min ndaara comment dirais-je ko honno min continuirta concert o. Min itti kadi ka ɗum, ɓe ari jooni ɓeyni ɓe ƴettay engagement podium mon, parce que podium mon tan anndi ko Grand Théâtre eno installa. Ɗum noon ko faveur maɓɓe, koye maɓɓe tawa. Ɓeyni ɓe ƴetta BGA e police. A faami? Ƴetta BGA e police e SODAV. Joom menen, min ndaara no ɓe wari o e artiste ɓe amen ɓe. Malgré ɗum ɗon, so ɓe ƴetti ɗum ɗon kadi, ara joom ɓe waɗa e 50-50. Si ɗum ɗo yalti, alaa wiigol jooni ko ittugol ɗum ɗa. Mbuuɗi kala ko yalti, ko min feccu ka tum mo ɓe etta ko mum kon. Tu vois? Ɗon kadi, fii tun concert o laato kadi, min ngini yafaade. Ko ɓe wi o jooni yafaade souci. Menen dal yo concert o wat tun o laato. Ko ɗum ɗo wonno souci amen. Notre seul souci, concert on ko yo waɗu, artiste ɓe aɗa ƴawa joua laato. A faami, anndi, est-ce que min sacrifié walla min sacrifiaaki? Parce que ɗon d'abord, so a ndaari engagement ɗi min ƴetti ɗon ɗin d'abord, ça peut nous même nous amener en prison. Parce que imagine ko min ƴetti ɗon kon fof, si mbuuɗi bayar jo yaltaali, yeru ko naadunoo kon, ko na menen darante ɗum ɗo. Kono kanko hettuno mbuuɗi makko. Non, nangarde ma. Ɗum ɗon fof waɗi carrément. On a décidé yo concert o waɗu laato, artiste ɓen ara, communauté Guinée o welto. Menen ay ça va. Ko haa ɗon men ɗumanni. Après, on a décidé yo fii yo concert o ɗumanno. Min haaldi e ɗum ɗon. Sa ndaari concert on ko e 22 heures fuɗɗi. Ko 21 heures men, 20 heures men inno ka. 22 et 23 heures moy. Presque plus de 1000 personnes fayda arino, ɗo dari, concert fuɗɗaaki, sonno suude. Hari heewi. Tawi fof ticket yeeyaaka, fof passé, min faamodira e jooni. Si yimɓe ɓen fof yawnooɓe law ɓen fof, si no manni, ɓe ndaarata ko no woniri. Ɓay men yewti haa men inni jooni noon, ko ɗum noon ɓe faala, men inni, ok. Parce que y a un certain moment, yet fu inno jooni, hannde menen ko men faala, men okki on concert o, organisé mo, artiste ɓen aɗa joua, yo ɓon ɓe lanno. Hattinande ma quoi, parce que men faaɗi, men alaa porte de sortie. Voilà, anndi ko inta kon, wo ko hulta jinna, ko a feeta. Haray ko an e majji wondi. Ɗum noon fof feƴƴi, on a essayé de gérer, men géri haa yewtiri noon. Maintenant, min haaldi ɗon, min fotti. Min mi décidi personnellement, jooni, tawi min ɗumandi ka, min heɓi 2 500 000. Mi récupère ɗi, mi watti ka jiifa, mi watti ka jiifa. Ka sakka mo mi joginoo, mi waɗi 2 500 000 ji ɗin ɗo. Miɗen ɗiɗo taw ko avant artiste ɓe ɓen taw iwata ɗo, si goɗɗum ngo woole. Jooni ko mi explique am maananen kon kadi fii tikeeji ɗin. Jooni en tant kadi ko yimɓe woni wolde ko annda, ko maîtrise a. Tikeeji ɗin, ko Grand Théâtre jooni woni men jonde ticket, mo bee winnda innde mum, yaa yeewoya. Ay, onon ko jogi ɗon ko to lanni? Non, ɗin ɗon ko 1000 ticket yaltinanoo. Ok. Ɗin ɗon yeeyanooma haa lanni. Presque financement ji ko, ce dernier financement ko waɗa ko, fof ko ɗon a ƴettede financé. An ɗin ɗon presque feetino, wonino côté. Jooni ɗiɗa, mi récupéri ɗin ɗon, haa, jooni no mi jaɓoya yaw, exemple, Magada a pris 1000 tickets, winnda innde ma nden, exemple, 500 tickets de 5000, 500 tickets de 10 000, yaa jonna revende ɓe, aɗa ɓe yeeya. Mo bee jogito mbuɗɗin. Haa nde compte no waɗoyeede. Jooni noon min sac mo mi jogii toon, j'ai décidé on sac ɗo, buuɗi kala ko mi récupéré ɗo d'abord, mi yaltinay on cachet say fongo. Mi ɗumanno. Jooni compte si mi waɗoyeede, kala ko yaltoyi toon mi asima. Mais fof min ngaldi ɗum, min asima e ɗum ɗon. Manager say fonko ari, premier début, wa tun ɓay ɗiɗi ari no woni liquide. 2 500 000, ƴetti 2 500 000 mi jonni mo. Min kadi ka sac ɗo, yo yaadu e goɗɗo ɓe triya. Anndi mbuɗɗin si ɓe addi yeeyi, anndi ñobbondira e ko a tun ukka. Min ɓe triya, il prend restant e cachet maɓɓe on. Ƴetta ɗi ɗon, arti jon ara joua. A faami? Maintenant, anndi ari ɓe joganano mbuuɗi e oya concert. Ɗum ɗon noon jooni ari woni fayda entre jooni Bari, les deux Bari. Bari manager Bari e Bari e Bari ɗum ɗon. Nous, on considère que c'est payé. C'est payé. Voilà. Parce que ça, il faut le dire, quoi. Même artiste on ko ɗum ɗon anndi. Voilà, ko ɗum o anndi kadi. Donc, min mi wolta o joganaaka ɗon, mo yoɓaama lanni. Voilà, l'autre Bari a pris son propre argent. Bari on ɗon ƴettino e propre mbuuɗi mum, jonni no mana, jonni no artiste on, ɓe ɗumannike jooni ko luttidi mo kanko, les deux Bari. Donc ɗon si min faami, Sayfo yo, mo jogii mbuuɗi. Non. O ƴettino mbuuɗi makko, reliquat makko on to. Reliquat makko on. Ɗum ɗon Ziguinchor. Ziguinchor. Voilà. Ok. Jooni noon ɗon ko luttuno ko 1 500 000. D'accord. Mais noon jooni, ɗiɗa ko entre manager on e Bari, kamɓe anndi fii ɗin ɗon. Nous, on connaît pas. Ok. Min, ɓay ɓe fuɗɗike wolde, min ko intéressé concert on Dakar ɗo. Mi wonta Dakar ɗo, Sayfo on perdre mbuuɗi mum ɗo. Non. Voilà les 2 500 000. Allez trier, vous récupérez le reste du cachet. L'artiste vient jouer. Anndi min, menen, mi waɗi ko mi waawi ko. Jooni noon aussi, l'équipe managériale, ɓe darii fii ɗi mbuuɗi to kadi yo hetto. Ok. A faami jooni affaire on noon yaari? Ɗo lutti si heddiɓe faami, wonɓe. Voilà, jooni no gasa an ko faami. Sa faami ɗum, parce que anndi hakkille ma ɗe ngal no mélange. Sa faami ɗum, bus faamay. Jooni noon ko ɗin. Non, min mi waawata faamude ɗo, hara heddiɓe faami. So mi faami, kono jama faamirta. Sa faami ɗum, ɓe faamay. A faami? Jooni noon ko ɗin ɗon ɗumaadi reliquat ji ɗin, pooɗondirgol fii ɗin ton ɗum. Ko ɗum addi o désordre arɗo ɗo fof. Mais reliquat Dakar on, c'était ndi waali. Parce que min mi inno carrément, malgré ko yaltoyta o yalta, mais ɗin ɗon ɗi hettoto. Jooni noon ko ɗo waɗi haa anndaa hoore ma carrément no niɓɓa tun. No weetude kam. L'autre fois, j'ai entendu Diallo Piscine inugol e émission kanko e Beauté Plus. Il fait des témoignages, ça. Mo woola haalaaji ɗi anndaa hoore ma, na noon feƴƴiri quoi. Parce que o inni wo d'abord kanko ari équipe managériale makko on ɗo nder ton. Diallo Piscine aldaa ɗo e manager mum. Kanko e mo arde? Kanko e Binta tun ari ɗo. Ok. Mi sikkaano ko équipe Sayfo woni manager makko. O wi kadi kanko woni man. Parce que d'abord hari actuellement équipe on ko si saji fof yimɓe eggitino Diallo Piscine. Min automatiquement ko min annditi fii makko ni hay honno podjo a yannooɓe on ndaarden ka live ɗo. Min ƴetti o saabi o toon jonni mo, min fii Allah yaw yaande Allah Diallo Piscine en. Min après l'aéroport, ko min naɓi ɓe ka logement maɓɓe. Voilà. Haa mi changeani ɓe kadi logement, mi woni takko maɓɓe ɗon, haa mi anndi wa ɓe placike. Si mi buusi ɗon, mi yehi Grand Théâtre. Bari kadi ko mi arayno bimbi Grand Théâtre. Bimbi ne Grand Théâtre. Ko ɗon o rewi, o sonni ɓe ravitaillement maɓɓe, o ƴetti mbuuɗi ko ɓe ñaama fii 3 jours, o jonni Petit Diallo devant moi. Ɗum ɗon naa ɗum. Mi nani o inni hari ɓe dankaaka comme si ça lui concerne. Kanko on. Diallo Cuisine inni ko. Oui, voilà. Ah, kono mi écouté ka émission mo wonno wonde fii mum quoi. Tu vois? Jooni hakkille an arte Diallo, anndi jooni ɓeeɗo fof mo bee no faaɗi ko honto pii, parce que tout le monde est paniqué quoi. Fof no faala conseil ɗuman. Hakkille an arte Diallo Piscine. J'ai appelé mon ami là, min mo bro, jaɓuɗo saabi oto, yaw yaandalan Diallo Piscine en ɓe tel endroit. Tawi d'abord min hay numéro Diallo Piscine mi jogaaki. O yehi o hewti ngo noddi lan, woni mi hewti honto ɓe woni ɗe. Min franchement mi anndaa honto exactement appartement woni. Mi noddi oɗo. Min oɗo yo envoyé numéro Diallo Piscine. Envoyé lan numéro, mi jonni on ɗon, o noddi ɓe, o addi ɓe. Ha ɓe hewti. Ɓe woni ka ɓaawo podium. Na e on émission mi nani o inni waɗi mo changeade fii ƴawgol. C'est faux. Jooni, on mo mi jonni o addu ɓe, kanko maɓɓe wondunoo ɗon. Après o ari o inni lan, ah, kaari wii ƴawataa yoɓaaka. Te menen, dès le début, oɗon anndi. Mais lanno men, ah, Bari. Ɗa anndi, a yii difficulté mo wonnen ɗo on. Ko ɗum engagata kadi Diallo Piscine. Diallo Piscine e charge goo. O inni, non, non, non. Diallo Piscine, ɓe haalda cachet, ɓe haalda fus. Ok. Ouais, ko yewli mi woni avec toute l'équipe kadi. Ok. Ya, jamano no sikku no. Oni ɓe haalda fus. D'accord. Ko ɓe haaldi. Donc. Parce que ɗan d'abord, hari, hay branding Guinée, tout ça, ɓe démarche de fii billet d'avion ji. Hay ɗo kadi mi marno sponsor mo ɓen, ɗum on agence de voyage, promettinooɓe ɗon billet d'avion ji. Hari o inni wo, il va essayer de trouver des billets pour eux. Si ari concert on gasi, ko ɓe heɓi wo, ɓe yaakitora ɗum quoi. Ɓe yaakitora ɗum ɗon. Ko ɓe heɓi wo, exemple, si concert on lanni, ndaara ko jonna ɓe. Ko ɗon ɓe haaldiri wo. Ɓay o ari, oɗa ari interpellé lan, ah, Diallo Piscine wi ƴawataa yoɓaaka. Min, ah, min comment ça? Mi yehi ha min, na goɗɗo mi noddi de. Diallo Piscine si mo ndaari, o ndaara moƴƴa. Min, mi yehi ha mi tawi mo. Min, ah, Diallo, ko honno problème o? Wono no kanko e ɓe, no ɓe sa mbuɗu maɓɓe, ɓe depuis ñande. Mo ngoni, kono aɗa ɗo walli kadi waɗi yaade. Min, ah, menen mi informati. So yoɓaaka o suwata. Min ne, mi noddi ɗon Aliou directement, ɗon mi waɗi mo haut-parleur. Min, Aliou, kono ɗum angi ɗum a wolu on no yewtu, min o yaari o yewti, o me o yoɓata, o ƴawata, o ɗum mana. Kisa Aliou sa fuɗɗi yennude. Honno woni, ni, ni, ni. Tawi ɗo 2 heures, mi kupi téléphone o. Mi acci ɗon Diallo, mi yiltiti ɓaawo. Kanko on ko non mi waɗdi. Ko ɗum ɗon waɗi o joali? O jooɗi ka ley podium ɗon. Parce que ari mo ɓorna, ari ɗum. Il a resté là-bas, presque ko ari ɗo ha concert ko 2 heures, il est resté plus d'une heure de temps mo ka ɓaawo podium jooɗi. O sanzaaki ko ɗum anda, mo jooɗi ɗon. Ok. A faami? Wano le truc de Sayfon, Sayfon ɓay kanko tigi o yeeya, o yi niɓɓi. Souvent, so no kadi so humponiri e wonanɓe mo ɗon, ɓen ɓe wiide ɗum. O yawno kanko tigi o huɓɓini, ono ƴetti kanko équipement wonɗo ɓe ton ɓe ƴettoto ɓe arde, ƴetti responsabilité makko, yo fii argol. Parce que alaa faalnooɗo jouer o concert pour Sayfon. C'est vrai. Ok. O ƴetti concert on ko bonta, Sayfon no cippaade pont on pompier. Te miɗo andi si luttuno ɗon hay si ko 2 minutes, alaa Sayfon naati. Malgré aɗa niɓɓi, mais aɗa ƴetti responsabilité ko mo arde jouer concert on. Parce que alaa faalnooɗo jouer on concert ɓuri mo kanko. Mais ko arta ɗon, min ko min noddi ɓe. Min ɓe, konto fewndi ɓe ni ɓe te min a continue, yaron Place l'Indépendance, ƴetto condition oɗo. So fotti foule on ɗo yaldo on, ɗum ɓe masimbine. Ko min noddi mo, après ɓe continue ɓe ɗum andi. Mais après ça, alaa façon haalaaji jonti nanaade. Et puis, y a dégâts ji waɗi ton, otooji bonna ton. 16 je, min personnellement, no wonno 16 je ɗe mi luwi. Avant haranaade après mi luwa, luwa ɗe artira. Je confirme, général. Pellel, merci. Ah, voilà. Ko Pellel yaanno pay, yaanno oya. Yaanno Diallo Piscine. D'accord. Addi mo. Donc ɗo ko o ma confirme ko mi woli ko, ko préciser ten ɗo asi wonɓe ndaarde ɓen. Il faut d'abord comprendre que, un, reliquat ji Sayfon ɗin ka intérieur, hari ɗi réglama. Pour nous, l'équipe sait l'argent de Sayfon a été réglé. Ɗum ɗo jama o faamu ɗum ɗon. Ko min anndi kon, ɗum ɗo wona toon. E deuxième volet, e Allah si ajaali huunde nde waɗata. Sinon, reliquat ji makko ɗin, il était prioritaire. Parce que mi wowlay ko télé kadi wonɗen ɗo ni. Ma, min hari piiji goo no woodi hari mi alaa ɗe hay calculde. Wano hon ɓen, hay mi yaa gise. Min o mi wadduno tango. Min ni mo min fewn ɗo ni ka hoore an ɗo magada. Ha? Mi a gise wonde a raali. Sayfo on ara joie no ɓurani lam. E min ni priorité an on fewn ɗo ni ko Sayfo. Sayfo, ouais. Donc c'est pour dire que hari mi déconnecté piiji goye an. Donc on ɗon hari ko priorité. Mais complicité waɗali hakkunde équipe on. Si complicité wanno, min fof amen min yaltayno victorieux. Harayno hannde woɓɓe inatano mi yaltino Vision Events, ma mi yarino to. Non. Tu comprends? Harayno, parce que si hunde boni, haray ko onon bonni. Mais si moƴƴi mo kala haray ka joɓɓitorno ɗon, ko ɗon wonno wiide waay, ko min waɗi hunde kaari quoi, au fait. Mais on a tout fait, fii yo concert on waaw vraiment laataade. Mais Allah haajiri ni. Parce que pour te dire, ɗi dégâts ji waɗɗi ari ɓuri 100 et quelques personnes kadi tawi no nannga. 180. 197 personnes no nannga. Ɓen fof kadi ko yimɓe men arnooɓe kadi ka concert. Donc woɓɓe ɓen ko arɓe bonni. Déjà ɓay ɓe nannga flagrant délit, tawi ɓe bonnude. Donc sariya on lanndi, si tawi min porta plainte, fii yo ɓe waaw yoɓutude piiji dégâts ji waɗa ɗin fof, min inni min waawata waɗde ɗum. Donc oɗo arno voyage ude, ko kanko ay noddi lan, o interpelle lan, o interpelle kadi Aliou. Après min noddi, min inni vraiment mi waawata accude ɓen ɗon ka kaso. Ko ma min occupe e ɗum ɗon taw. Min eti haa ɓe fof maɓɓe ɓe libéra. Ɓe fof maɓɓe ɓe yalti, ɓe hooti ka maɓɓe. Si ko esprit goo, a innayno bonnuɓe ɓen, ko acceteeɓe ka kaso, ɓe yoɓita piiji ɗin. Mais on pouvait pas le faire. Donc, e tawti piiji goo e piiji goo kadi ka Grand Théâtre to, menen mi iwde nden ñande to, o telen 10 heures, 11 heures, hein. 11 heures, mais oui. 11 heures, min iwi ka Grand Théâtre. Donc, c'est pour dire que, e hannde, woten fallindir ka pays ɗo. Alana en nafa. Ɗum ɗon si moƴƴuno, harayno en heɓi kadi innde goo kadi moƴƴunde. Jooni noon, Yatfu, Oui. Ceerno Maaju, mbuuɗi makko harno tawa e mum? Oui, Ceerno Maaju, fayda, boyno ɗo mbuuɗi mum no e nder mum, kono Magada wowliran ma noon, Ceerno Maaju mbuuɗi makko no e nder mum. O hetti noon goɗɗi ɗin ka o hettaali ɗi? Non, moi je peux pas ko e hettuno mbuuɗi makko ɗin quoi. Ça, je peux pas confirmer quoi. Pas confirmer, je peux pas infirmer. Ça, c'est clair. Anno, a humpitaaki fii mum? Bon, anndi, fotno ara mi invité en Dream Company o daro ɗo fii o ɗum. Anndi, on concert waɗi. Mbuuɗi, yimɓe ari, anndi mbuuɗi heɓike? Ɗum ɗon fof no reeni mbuuɗi heɓike. Fof no anndi ɗum ɗon mbuuɗi anndi yalti. Mbuuɗi yalti. Ɗum ɗon moƴƴa noon. Mi holla ma ɗo hannde, parce que naa ko suuɗndire. Ayi. 1 300 000 mi yalti ɗi Grand Théâtre. A ngallu. Ah, voilà. Oui, bon. Non, fiya faamu ko. Yeah. 1 300 000 mi yalti ɗi Grand Théâtre. Pour dévoiler les secrets. Parce que tawi piiji ɗin fof, d'abord podium on ko 15 millions yoɓeteno. Podium on tun? Podium on tun ko 15 millions. Ok. On podium a anndi siga on Guinée, Joal e siga on Dakar. 15 millions. Hara non des 2 500 000, les 3 millions, les 5, piiji dépense ɗo o wolaaka. Annda hoore ma, tout ce qui était financé, du début jusqu'à nden ñanden, ko 1 300 000 mi yalti ɗi Grand Théâtre. Ɓay min arti, comme ticket ji kon ɗa wolde, ko min arti no be ko jeyi, ko min waɗi rendre compte, min itti film aji ɗin fof, ko ɗi ndollutuno. Ɓay ɓe ƴetti, presque ɓe ƴetti mbuuɗi ka maɓɓe kon ko, parce que kamɓe ɓe perdata, ko menen si perda. A faami? Ɗum ɗon fof sa ndaari, on s'est sacrifié tout ça, fii concert yo moƴƴu. Et puis non ko mo mawalan ɗo kon. Ɗum ɗon fof, après concert o, sa problème ɓuri waɗde kadi. Ɓurti men wondude e hoore amen. Problème honno ni? Parce que oɗo ko ma expliqué ande ko. Min anndi sa ndaari concert o waɗu e samedi, dimanche, mi heɓi décès Guinée. Tawi heɓi fatunde. Mi buusi, ka mi hewti Mbuur, ɓe noddi lan téléphone. Ɓe ni, ah, c'est Magada, min ni, oui, ɓe ni, ah, ko commissaire kaarijo. Min ni, ok, ɓe ni, voilà, compatriote ɓe mon no nannga ɗo. On no, il y a plus de 50, police quatrième, il y a plus de 40, police tantan, il y a plus de 100 et quelques police nannga. Ɓe ni jooni non ko on no, on porta plainte, parce que dégâts ji ɗi kamɓe on no bonnude, on no bonnude siège ɗo. A faami? Ɓe ni ko honno, on porta plainte poursuivre ko honno, min mo non, non. Ɓe wata, parce que malgré ɗum kadi, min hannde menen wonnooɓe ɗo, ɓe goɗɗinanta men lori Guinéen jo. Hay Guinéen jo lori, mais menen min dartako. Parce que mi Allah ma piw. Parce que hara hannde ko ɓeeɗa ɗuman ɗo. Ɓen no ɓe poursuivre ɗo. Kala ko boni, kala ko waɗi fayi ɗon kamɓe yoɓata. Parce que plus de 197 personnes. Ɓen no fof ko poursuita. Anndi mo bee ko ɓe ittinno hay ko 500 000, 1 million, an ɓe yoɓayno ko bonna kon fof. Mais, hara ko ɗum apportata men menen. Rien. Min ma mi onti no woori téléphone presque ha yalti leydi Sénégal. Jooni noon ɓen noon fof ɓe yaha ɓe liiɓe. Et puis kono ɗum ɓuri lam muusude ɗum kadi. Woɓɓe o no jooɗi ɗo, jooɗani culture o. Fii culture on waɗi haa ɓe jooɗi. Ɗum ko homɓe? Ɓay, non, je peux pas indexer goɗɗo. Fii ya faamu tun. Wano ko mi noddi Yat Fu, mi noddi Aliou Bari. Parce que ɓe ni jooni so on libéré ɓe, yehe, jooni goɗɗo e mon tawaaɗo e événement o yo ar signa, kañum poursuivaaɓe fof, si ɓe waawa libéreede. Mi noddi kisan oto maɓɓe. Yat Fu était le premier o mi noddi. Mi gey koppi ɗo, mi noddi Bari. Mi noddi alaa ko yehe kisan zéro ɗum ɗon. Ɓe yehi toon, ɓe noddi Grand Tok, parce que c'est lui le président de la jeunesse guinéenne au Sénégal. Ɓe yaari Tok kadi e innde ma o noddi, inni tawaaɓe e culture on, haa ɓe mari heen ɗon mbo tànk ka honno ka ɗuma toon. Ɓay o expliquani ɓe, Adama ɓen inni haaju maɓɓe alaa e ɗum. Wo noon ko fii Guinée men ɓe jooɗani ɗum. O kamɓe haaju maɓɓe, on concert sa kamɓe. On concert sa hay ɓe hollitaaka. Te oɗo no anndi. Ɓen sano yawde ƴettoya mbuuɗi fewndo ni e innde Guinée en. Ɗum ko homɓe non? Ɗum ɗon ko homɓe? Détail nen ɗon. Non, non, abbo ɗum, abbo. Norde, Norde, ok. Allez, vas-y, non, ɗon kadi ko débat go. Ɗon kadi ko débat go. Ɗon, on nanay ɗum ne baɗa. Norde. Ɓen ɗo wo kamɓe haaju maɓɓe alaa. Ɗum ɗon ko homɓe wolde men? Jooni non o wattala inde ɗo wolanta ala. Norde, na wowlante ko homɓe ndarde ɓe, Norde. May. A faami. Min ni, ɓen ɗo wo kamɓe haaju maɓɓe alaa ko goɗɗo nanngaama. Parce que on wo concert ɗon haaju maɓɓe alaa no e mum. Ɗum no anndi. Lettre ji waɗana ɗo. Menen ko alaa promoteur ji wonɗo ɗo inno wannda fii. Ko ɗum ɓen addani sa. Ɓay mi wolanta, mi jooni wolni homɓe darde. Ko ɓen wowlana, ko ɗum ɗon mi mbaawa. Jooni wolni, jooni wolni ɓe ɓen ɗon. Min no arde. On waɗi ni, on watta ni. No arde. Sa mi hewte. Habboɗen e lendi, ko weekend en ni. Habboɗen e lendi. Ko fof ɓe anndoto. Hara kono ɗum no anndorto. Ay, anndoto. Ay, ka média ɗo arete. Jooni ɓay ɗum no fiɗi Yat Fu. Onon e Aliou Bari Vision Events, on jooɗi kon yewtidani fii concert on? Oui, min watti réunion. Ok. Mais je crois que mi retraci piiji ɗin, mais min wattuno réunion, mais presque min gaynaali tirude leçon ji ɗin, pour dire vrai quoi. Min gaynaali tirude leçon ji ɗin, mais min jottike, e min yewti parce que fii on ɗum, e huunde kadi si waɗi, il faut assumer quoi, au fait. Donc, a assumay. Fii kala haray no woodi positif, no woodi négatif. Mais mi sikki ko waɗira ko fii woni positif. Na fii no wonira négatif. Donc, moi je dirais déjà félicitations à l'équipe. Et miɗo anndi, min profitay kadi yaafino kadi moƴƴa e public on, parce que il faut le faire quoi, en fait. Yaafino e maɓɓe fota fotana seeɗa. Déjà, nous sommes en pourparlers pour au moins mi waawa obtenude hay si ko concert tawata ko wono gratuit. Mais pour le moment, on ne peut rien dire. On est en pourparlers. On est pourparlers na waɗugol Vision Events, c'est-à-dire no waɗde concert ma genre ji goo quoi. C'est-à-dire, nous voulons ensemble, en complicité avec d'autres personnes, fii yo min waaw corriger ɗum ɗon quoi, au fait. Parce que wawata wonirde ni tun quoi. Vision Events no continue ka hannde kadi Vision Events? Bon, ça dépend. Et ça va venir encore, oui. Parce que anndi déjà, min wolni on, min anndini on taw déjà, Vision Events ko circonstanciel créera. Donc, e mo kala e amen kadi membre ɓe Vision Events ɓen no e structure ji goo. Donc, maintenant, à partir de là, c'est nous qui allons voir si min tiri leçon ji ɗin, menen woni anndude kadi si on pourra continuer ou si on ne pourra pas continuer dans ce sens-là. Mais le projet là était très important que tawi ma mo be amen ƴetta responsabilité ji mum ɗin pour pouvoir accompagner ce projet-là. Kono Magadala, ɗa dañ ini hannde kadi si Vision Events organise ɗo goɗɗum, jama noddoto? Non, anndi, c'est une chose. Wano hannde, sa e hannde mi ari laɓɓingol ɗum ɗo pour montrer aux gens que c'est pas, parce que wano hannde, wano yeeyowo café, si mo waɗi 50, 50, mo haaɓi 5000, mo haaɓi 10 000, ari soodi. Si yeehi haa fayto waɗi, il faut anndina mo ko ɗum addi ɗum ɗo. A faami? Hay bimbi nden ñande yaano Grand Théâtre, waɗugol concert maximum mardi ou mercredi, concert gratuit. Mais l'artiste ma, on préfinancement gratuitement. Parce que sollicité par les iPhone, iPhone ko en ce moment e nder musique. Goɗɗo sutta ɗum ɗo ko. Mais comme ko wi ko, l'artiste o moralement, kanko tigi o inni en ce moment, au moment ɗon, o nano prévu suudu ko concert. C'est d'abord ko mande yimɓe ɓandu, il faut yimɓe ƴettama. Puis dégâts e waɗi. Hannde kadi artiste wonɗo conscient tun, miijorto noon ko. A faami? Menen kadi on a fait tout pour festi. Ko waɗi mi sa ndaari, ko wonɗa wolde finance, finance ko nanɗa ɗo fof sa toon ɓeydan. Hannde tan na Sayfon ɗum, Sayfon, hannde, mi inde Sayfon perdata, parce que enen ɗo fof alaa dartoɗo a Sayfon perda. Goɗɗo bonnata kadi innde Sayfon, min personnellement, ma yat fou ma an ka wonɗa, daroɗa, continue o bonna innde makko. Wata wonde. Parce que oɗo yiɗɗen annden hannde, hannde, kono ɗon jogiti drapeau Guinée o fewtini dow. En fof ko ɗo wawɗen accompagnude, wawen carrément gérude ɗum ɗon fii puusugol ngol. A faami? Kono ɗum ɗon, c'est débat. Wi ko l'exemple Vision Hébergement maɓɓe rectifié. C'est bien, bro, non, rectifié o. Hannde, hannde, sa wanni. Kono ɗum no rectifié. Hannde, hannde, sa wanni. Non, rectifié to. Kono ɗum no rectifié to, wonɓe nder ton ɓe, on hoolondira, mo ɓe mo woɓɓe ala confiance. Oye, ko wonno hannde kadi o rutodiri problème. Sa wi hoolondiraka, ko hambo, min hannde, hannde mi ari, hannde mi noddima, wini mi wala yeeso. Non, non, kono. Non, un exemple, non, hannde ko fiyata min hoolondiraka. Si Adra yalti, hannde kadi onon e Adra, kono wondi ko hannde kadi est-ce que hoolaare no hakkunde mo, est-ce que hannde hiɗon gollida haa ɗo hoolo hannde kanko Adra? O wi o yalti, kono ɓen gollata ma. Ko ɗum ɗon min, mais est-ce que ɗon onon kadi hedditiiɓe nder ton ɓen? Onon hannde kadi wala jama exemple gooto. Hannde min ɗum ɗawa rectifié o eɗen. Yat fou ɗum ɗawa rectifié o eɗen. Hara na en ko ko ha Vision Events. Aujourd'hui, si j'ai les moyens, kono woɓɓe mono nder ton, déjà taw ɓen ɗon hannde kadi ɓe bonni ɓe, jama on inne ko men anndi non. Jooni ko honno non onon waawoton rectifier ɗum ɗon? Anndi hono wawata rectifier ɗum d'abord. Kono menen, on no, siga o wanno o erreur waɗɗo ɗo. Moi, ça fait plus de 20 ans min ka culture ɗo, hannde si ko erreur waɗaali mi. Mi alama pin gootum. Hannde sa yaa jangi globalise, ko mi explique ma ɗo ko no gasa ko jentoriɗo hakke arana ɓernde, annday carrément na volonté amen esekini concert o. Premièrement. Deuxièmement, woɓɓe ina promoteur, woɓɓe no wola, toujours anndi joom blogueur on ko ɗo wuuri. Goɗɗo waɗa e tumo be wala. Ɓe wolta fi artiste ɓe joganiɗo promoteur. Ko promoteur ɓe jogani artiste wolta. Min ni ko ma walan ɗo artiste ɓe buy gen jogani lambuɗi. Ɗum ko wona hombo? Non, mi, non, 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 arrête, non, kadi. Non, ta innu ɓe jogani ke mbuuɗi, ronkolan haalande ɗo kadi. Hannde si mi hollima, wano ni ay wonɗo ko équipe Sayfon, no wawi seedanaade ɗum ɗo. Kanko mo anndi, concert mo mi wanno, kanko arono. Mo anndi kanko wano Dordone kam, wano Rayali. Kanko mo anndi on ɗon problème, ko min wanno artiste ɓe joganiiɓe lam mbuuɗi, woɓɓe jinto. Mais goɗɗo men waɗo wonta. Ni, wano jonnama, Amadou Badiane, ko artiste ɓe jelo ñaami kase makko ɗon gerte Dakar. Haa hannde ko blogueur jo mo nanɗa ɗo jooɗi no wona. Mais est-ce que Amadou Badiane kadi yalti wowli ɗum? Non, exemple mo mawlan. Non, o woni parce que artiste ɓe wonɓe toon ɓe, o porti ɓe plainte Guinée toon, hay o ɓayratama toon, wonde négociation jano si waɗa arama, mais personne ne parle. Parce que anndi ko fiyon ɗum. Parce que moi, personnellement, aujourd'hui, je préfère perdre Pidigo que perdingol artiste jo marɗo valeur, marɗo avenir e Pidigo on to. Parce qu'il y a des choses sacrées, c'est à conserver. Mbaga de ko artiste jo homo jogitanima mbuuɗi? Non, mi wonta inde artiste on. Parce que, onon donc, on, si mi yaali ɗo, inala ni. Non, anndi ko fiyon ɗum. Parce que o émission ɗo, mi ara ɗo fii demigol artiste jo. Walla ɗum. Min woodi anndi ko addi lan ɗo. Non, non, anndi ko addi lan ɗo. Ko juste anndingol. Wano yawnooɓe ka concert, ƴetti mbuuɗi mum, ko yaafinagol e maɓɓe. Anndina ɓe menen kadi na e volonté amen, si ɗum ɗo si tawi a wowli haa min ko wolɗa ko a fala anndude min asi. Non, ko fala annde ko mi ɗumanta ko. Parce que mina fala anndude ko artiste jo hombo wawi jogitanaade Bagada mbuuɗi. No arde, no arde. Non, non, o yappu, non, non, yappu, no arde, no arde, lammi la mbuuɗi. Non, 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 non. Kere tigi wano ɗano ne. Ene no arde, no arde. Kere joganto la mbuuɗi wano ɗano. Non, la fala anndude on. La fala ko hombo artiste jo wata joginaade Bagada. Non, so ñiwi ɗo, mi wonande ka privé. Non, mais anndi ko fiyonnu, parce que anndi ko fiyonnu, on parenthèse ɗo, mi fermino mo. Faalɗa e uttude mo, parce que ɗi ɗumaji ɗo yani quoi. Ok. A faami? Kono min ko ya won tun innde. Non, innde nde, non, non, c'est pas l'appel. Si ko artiste jo, a joni mi saran tun mi jentoto. Non, non, artiste jo ko waɗo pooɗa. Waɗo pooɗa? Waɗo Abi Fatako? Oh, oui, Abi Fatako, hande min gollidali kon. Kono no woodi artiste ɓe buy, a mi sara fuɗɗo innde nden tun, soit fuɗɗoɗa innde nde, après min mi gento. Hi? Accu ɗon. Ɗum ɗon a jaɓa Allah holli. Ɗum ɗon sellu ɗon, après on va parler de ça. Non, la windude ko commentaire. Mais no Yatfu, ande ina to Yatfu no ƴoƴi. Ha, Yatfu no ƴoƴi kanko. Hi, Yatfu jamais hawto hunde, nana problème ji Yatfu. Ko mi waɗi? Hi, ɗum ɗon la fala andude no, parce que buy wawli. Non, c'est vrai, buy wawli, hein, parce que min tigi mi waddi kadi ɗum e buy. Min jewtani nder sama kala ko aɓe na kilan ƴoƴi. Anda, c'est que na ƴoyre. Précaution. C'est-à-dire, sa yangike hunde, piiji ko hay si heɓete, a tawi haray ɗa, au moins ɗa préparé. Tu comprends? Psychologiquement, a tawi ɗa préparé taw. Donc, ko woni, mi yiɗa woni golliden, mi wona sombo bonanama. Donc, mi ƴettay précaution ji an ɗin fof tawata Hara si yahoyi ha, ko ɗum waɗi ko mi wowlantama kon fof, mi wowla e laabi ɗiɗi. Et puis, miɗo wowlde, hara ko nder ɓernde mi woni ittude mi wowlanama. Ko an noon anndi sa wattana buy, promoteur ɓe buy no ɗo. Wonde mi apportana ɓe conseil ji ka événement ji maɓɓe. Woɓɓe wattanta ila. Mais ko mi wowlani ko, ko ɗum ɗon yaltoyta nder ton. Woɓɓe mi jonna ɓe conseil, ɓe utilisa, ɓe tawoya kadi, oui, effectivement, ko Yat Fu wino kon ko kañum ni. Et gratuitement. Et sa remarque, artiste ɓe buyno ɗo, woɓɓe sa landike ɓe ɗo ka émission ji maɓɓe, ɓenna ko Yat Fu woni manager maɓɓe. Haray nam manager maɓɓe. Déjà, des fois, mi ndaara e tun hara ko surprise arantammi. Tu comprends? Ko mesure de sécurité ji an ɗin waɗata yimɓe ɓen inna lan ƴoƴi. Parce que mi yiɗa mi wona aden public ma mi yiɗa e golliden. Janngo jooɗoɗa to inna lan wawi vraiment Yat Fu ko ɗum ɗo waɗi lan ma ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo Yat Fu waɗi lan. C'est tout ce que moi je suis en train de faire dans mes relations. Parce que mi relation no, miɗo anndi importance relation. Parce que na hannde mi fuɗɗi gérde relation. Donc, neɗɗo no wawi waade o, himo ɓurani lan goɗɗum. Donc, e ɗum le kadi, woni noon paykun, woni mawɗo, woni jiwo, woni gorko. C'est-à-dire, je suis ouvert à tout le monde. Donc, ko on précaution waɗi haa ɓe Yat Fu no ɗiɗi, a yiyata piiji. Donc, c'est ça. Non, anndi, na, anndi, plus confonda e ƴoyre précaution quoi. Anndi, mi anndu nde no laawino. Emi anndu no mi wowli. Anndi wan ɗo hannde. Comme ko wonɗa wolde ko aɗa Mousse Dada, merci beaucoup, champion. Wano an hara hannde. A yawno wiide, "Ah, Mbagada, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ko on ɗo yaha ɗo, ɗum annaki." Mousse Dada, Kasba, Kasba. A faami. Non, a yahata, non, a yaade après émission, a yaade Kasba, mi autorise no, mais avant émission. Kasba kadi. Eh, ko secret. Secret woni Kasba. A faami. Wona hannde ko wonɗa wol ɗon fii hoore ma ɗum, ko précaution. Wona hannde ɗo ni jooni ka fokkitɗen ɗo. En anndi carrément ko wonde yaha ɗo ɗuma. Si mi wooli law, mi inni, "Ah, ko wonde yaha ɗo moƴƴa, ko ni e ni wonde yaade." Éviten ngol laawol ɗo. On fof on salike, o yehi on duɗɗoyke, on itta lan e défaite on. Parce que o wiyay kaari wowno. A faami? Ɗum no gasa buyi ƴetti tawa no côté ɗum, a ɓen, ah, ko joyɗon tigi hollata. Non, non, c'est pas ça. Parce que neɗɗo, so ɗon gollude d'abord, ko on woni base fondamentale on, ko wondirango goonga. C'est ça. A faami? Asima kadi responsabilité ji ma. Ko teɗo noon oɗon ɗo wondiranno goonga ma kadi? Min kala annduɗo la. Mo mi yaha to, no gasa busta inna e min miɗo wonde trafic ɗi. Ko ɗum min busu min gollata. Oɗo noon anndi. Lanndo mo hay e nder golle amen, chaque minute miɗo ñaamindira e goɗɗo nder. Parce que hay so ka hombo tigi de, mi wultama wonande ko mi sentir ma wolangol ko. Parce que mi yaha mbana haade ma ɗo. Ɗum woni noon mi hersa. Mo annda hoore ma goɗɗum ko mbaɗo mi ronka ma wolande ko mi sentiri ko min. On kala, o ti sa. Mo mi hersata noon no woodi. Mais kala mo mi kandi carrément ɗum ɗo yahata, min ɗum ɗo yahata ko ni e ni e ni. Fala, c'est là la, ma ɗum annda, ma waɗa piiji ko e hoore mum. Moi, je suis comme ça, naturellement. Ɗum noon, ɓe mi gollata ɓen fof no anndi ɗum ɗo. Landerango yoni a hewti ko mi wayni to, parce que kadi, woto mi daro ɗo haa ɓe. Eyi, merci beaucoup, Amadou Badiane, mi weltanike ma ko noon. Andu mo fala nadde. Amadou Badiane, so tawi ɗa fala naddugol, bon, ɗa wawi noddugol, ha, mais ko ma seeɗa ni, no woodi ko yewta. Mais dernière question am o Yat Fu. Dernière question am o Yat Fu. Bon, Aliou Barry. Parce que on gollidi, ani Vision Vest. Aliou Barry, ko yaari o, ɓe inni mo metti golludude, o wela golludude, o laaɓa. An e golludude e makko on. O wawi sifanade fii makko seeɗa, so gollidi ko honno wa'ata. Est-ce que so foddi hunde, nde ko halduɗon ko hunde ahadi? Bon, écoute, c'est une question importante. Merci. E mi jamboro mo kadi sincèrement, quoi. Merci. Déjà, Aliou, je peux dire, c'est un ami depuis longtemps. Ouais. E mi waddi golle ɗo, no woodi kadi goɗɗi goo ɗi mi waddaali. Ok? E activité ji makko personnel ɗi o waɗata ɗin, e activité ji am personnel ɗi mi watta ɗin, ɗi bokkida. Ok? Yeah. Maintenant, golle Vision Events, ko min kafi ko ma golle ɗe min waddi ɗen, je sais que ko goɗɗo so faalaama kumbidon mum ɗo, hay so maayay, ko hendoto kon. C'est-à-dire, quand il entreprend, si ko sago makko, o aboutissay e ɗum ɗon, quel que soit noon ɗum. E miɗo anndiri mo aaden kadi mo émotion, ko télé, mo ndaarde, mo anndi kadi kiile, c'est-à-dire, il s'énerve vite. O monoto heña, e ko faala wowlude kon kadi, hay si mawɓe no jooɗi, o wowlay. Ok? Donc, min nay déjà, ɗum goɗɗi ɗin ko défaut e makko, parce que vouloir trop parler, c'est-à-dire, ka tumbitiɗa o, si tawi a ƴettay konngol ma, a wowlay ko ɗuuɗi, a feggoto. Donc, hay minen ɗiɗo wonde e wadde e ɗin piiji, min mo hawti. Aliou, tu dois faire doucement. Wowlir émotion. Ok? Donc, ɗiɗon, mi wata wiide kadi Aliou wujjay. Je peux pas le dire, je peux pas témoigner cela. Parce que mi yaali ha hannde ka waɗi. Miɗo anndi noon, c'est un responsable. E so huuɓani huunde, o waɗay. An anndi noon kadi o gollike structure ji buy tawata koko wonɗa wonde ɗo, c'est comme ça aussi j'entends. Parce que min, ko mi nanta e hoore ma an asi kon, tant que moi tu me le montres pas, mi haajaaka. Ko ɓe wiya si wo, ko ɓe wiya si. Tant que toi tu es positif avec moi, je reste avec toi positivement. Mais ñande confirmanɗa lan ko ɓe wowli kon tout, haray c'est fini. Haray mi anndi, oui, effectivement, c'est ça. E kadi en haɓaali haa tawata business aray, hara miɗo anndi a waawi waɗde on business. Mi ronka ƴettude téléphone o, mi nodda ma, min aasi. Ɗum ɗo no fewndi yo waɗa. Donc, ça, déjà, hay o concert Sayfon ɗo, miɗo anndi combien de fois Aliou o tracasti e nder muɗum. Mo anndi noon kanko tigi ɗum ɗo kadi si yonaali mo kadi expérience, hara o heɓata expérience haa o maaya. Ça, je le dis, c'est à la télé, mais mo anndi kadi ko min wolde kon. Parce qu'il a beaucoup souffert dans ça. Mais fois min tampi e mum. Mais alaa ko ɓuri sattude, a ƴettude huunde, e bambande, ara hollande yimɓe, inna vraiment are golle, noddita yimɓe e huunde, are golle tawata, vraiment yaltira no yaltiri ɗo ni, ko ata ɓernde ma hara no waali. Tu comprends un peu ce que je suis en train de dire? Wonɓe ndaarde ɓen kadi faamay ko min wolde kon, parce que c'est avec esprit min woldirde quoi, na émotion ma heen, tu vois. Donc, lan anndi, consciencieusement, même lui, haray, il est débordé dans la tête. Ok? Mais non, il y a des expériences qui peuvent manquer à la personne parce que anndi o culture ma o domaine, a waawi go neeɓude e mum. Sabu mara kadi mbuuɗi e muɗum. Investissa. Mais c'est pas forcément annda ko woni e muɗum kon, parce que sa jannganaali, ma a jentanaaki, ma a yannganaaki, tu peux pas comprendre ce que tu es en train de faire. Donc, ko ɗum waɗi buy immoto ndaara si no mari 500 000, a yii a waɗi concert, ƴetta mbuɗɗi naɓa inna waɗa e concert kañum kadi. Mais tu sais pas quels sont les jalons qu'il faut poser fii a waɗa on concert. Ma waɗa on association. Hara vous n'avez pas un fonds de roulement, ko si juldeere hewti, innon bo Moussa addu 50 000, Mamadou adda 50 000, Saliou adda 50 000, waɗon on concert ɗon, feƴƴi on waynodiri. Donc, et pourtant, c'est des choses qu'on peut suivre par séance, par échelon. Tu comprends? Donc, haray si mi témoigne seeɗa e fii Aliou, haray ko on caractère makko ɗon, e mi wawata mo jonde ɗe, sidi ɗum no wawi wasi goɗɗo maayi, il faut dire de lui ce qui est positif. Ok? Haray acca mo positif on, c'est ce qui est plus bon. Ko ɗum ɗon haray recommanda neydi ndin kadi, éducation on kadi, ko ɗum ɗon kadi permetti o tigi wowlugol fii muɗum quoi. Mais la personne elle-même, parce que même moi, je suis pas positif à 100%. Donc woɓɓe goo tawi ko yiigol la woni ɗuma maɓɓe on. Ɓe wakkili hirsugol bareeru hara ɓe yiya Allah. Tu comprends un peu ce que je suis en train de dire? Donc an ka wiyata ɗon ko mi positif yeeso ma, ko ɗon oɗa ƴetti mi comme négatif. Donc, c'est ça quoi. Maɓe daran kadi kono waɗa wiide makko, parce que souvent o tuumama ɗo, o wowlama, anndaka. Non, anndi, tigi woniri. Si mi waɗande piyo gooto. Si worɓe 10 no yaltine e nder Sénégal, Aliou Barry wona e nder maɓɓe. Moi, je confirme ça aujourd'hui. Aliou Barry, c'est un homme. Mo alan ma kon non, c'est en connaissance de cause quoi. Neɗɗo non alaa mo alaa défaut, alaa mo alaa ɗumaaji. Ça, c'est clair. Mais piiji goo no woodi, woɓɓe goo no woodi yaade annonce ɗi wattaaɓe ko prix crise kadi ɓe wattata. Moi, je dis ça. Busno ɗo, hannde busno ɗo. Si piiji goo waɗi ɓe wullira e wa debbo. A faami ko demo maaliran ɗon. Bien sûr. Mais wano hannde Aliou, malgré ko wiɗa kon défaut ji waɗi, piiji waɗi. Mais c'est un homme. Il a des qualités. Il a des qualités. Oui. No mariri noon défaut, ko noon o mariri qualité ji kadi. Ça, c'est clair. Wano hannde Aliou hara yaade certains trucs. Na wona ngol mo tun fii ɗon. Non, non, ana bolan, ko télé moni wolde. Non. Et puis, Merci. Mi hannde goɗɗum. Bien sûr. Itti sikke noon, so business, parce que mi wona ma ɗo wo, mi wona ma ɗo wo kadi, janngo no gasa goɗɗo wannara micro, no gasa mi wola goɗɗum goga. Ko won ɗum, ko mi wola ma ɗo ko hannde, pour si ko haa ñande, ko ñande foɗde woda. Ah, DJ Bout. Ko mi haala ma ɗo, a faami? Ko mi haala ma ɗo, ko ɗum mi haaltanta ma kadi. Est-ce que a faami? Mais bari, pii ko wiɗa mo, o ko wiɗa mo. C'est un homme. Parce que Jama o hoolaaki mo. Non. Jama so ɓe hewtidi golle ɓe problème ɓuuri. Non, ça dépend de Non, non, andi, non, c'est trop en fait. Abo mi andi, mi andi goɗɗum. Kak saare ɗo ko fistreɓe tun wonno. Ɓe wolnayɓe ma ɗon fof, sa yiɗi ɓe andi Aliou Bari, ɓe wolantamo ɗum. Andi ko naafigiiɓe awa. Ko naafigi, parce que min piiw gooto, min aasi, e weldiraali fii ya waɗu goɗɗum. Fotten ɗo mina ma aasi ɗa moƴƴi, ko ya moƴƴa. Jamais. Min fof no andi. Bus no gasa ɓe yahi miɗo waɗa ɗo wonno émission ji, miɗo afosa ɗo ɓe goo. Accitana ɗo appel ma deux personnes giɗo jama, parce que Na wondema hara ko bewre ma ko ɗuma. Mais mi ala ma ko wonde to e. Aha, mais kono ko innugol no mi kafidi. Ɗon ɓe o ñawli ɓe, ma ɗum ande. Ɓe ari ka téléji ma ɓe yaha porta mo plainte ɓe soka mo. Ko ɗum noon fof. Non, non, hooli kanko ni no ñawlaka. Non, mi anda. Non, non. Non, parce que ko min ma ko. On peut pas se mettre à la place de Aliou, quoi, en fait. Oui, oui, c'est vrai. No faala andirde, no fof faala andirde noon. Seul Aliou est responsable de ses actes. Andi kon faala. C'est ce qu'il faut comprendre. Samedi prochain, invité Aliou ara jooɗo waɗa face à face ma. Parce que ɓe ko Sénégalais ɓe ko en tagon. Mais est-ce que la wawi invité Aliou? Parce que ni la min o porte la plainte. Non, ɗum noon fof nani émission. Menen hande so men ni Aliou arɗo janngo ara e joɗɗo yewto. Ɗum ça c'est pas, oɗo wola ma nane ko. Aliou promotion yaata. Aliou ɗum ɗo wawi sonkude ɗo sikko so fotti leydi o joni. Ko fure wano, ko fotto leydi o ta fof so rien n'est pas. A faami? Kono et puis andi ko ɗum, ko neɗɗo manɗa hoore ma ko wolanta, ko kankadi ko wolanta ma ko, o wolante en face. Haɓon ɗon welton ɗon kadi. Parce que o marantama hen rancune walla hen. A faami? Piiji goo noon no woodi ko mi watama hende ɗum. Jama o, kala ko ɓe faala onno, faala ɗum wannade Aliou. Aliou e la, invite Aliou. Ah ouais. Ara explique o. Aliou, parce que Aliou Bari tigi no suusi arde télé ni, ni, o Ara ko fiyo. Non, mais écoute, écoute, ah si. Oui. Ko mi wonma wolande ɗo kon, ko mi wonma wolande ɗo kon, c'est clair. Les actes de Aliou n'engagent que Aliou. Tu comprends? E ko wonde wadde ɗo kon émission, mo ndaarde. O ari ka télé ɗo, mi annda laabi joyi. Fii kaaji woɓɓe goo. O yehi kadi e téléji goo, fii kaaji woɓɓe goo. Ok? O assisti ɗo kadi e piiji buy ka communauté ɗo. Tu comprends? Tawata ko sens côté positif ji. Maintenant, si négatif ari, moi, je peux pas parler à la place de Aliou. C'est Aliou seul qui peut s'expliquer sur ce point-là. Et puis aussi, je Et quand ils sont invités, non, je pense pas qu'il va refuser de venir. Parce que il a la tête sur les épaules. Et puis, faala wolde ko mo wolay. Donc, c'est ça, quoi. Hono hannde, ɓe wonɓe wolde ɗon fof. Kala social ko watte ko, ko Aliou sa yehi to. Tous les, ɗi événement ji ɗi nanɗa ɗo fof, ka social. Walla piiji annda hoore ma, Guinéen heɓa problème, o daro, o fila ka makko, 5 heures du matin, o yalta. C'est ko on ɗo disponible, kanko, on ɗon bonno. Il faut le dire, hein. Ɓe wonɓe ma wiide ɗo fof, so ɓe fotti, ɓe ɗumanna, ɓe yaata. Mais si yehi ka arnakugol communauté guinéen, ko ɓen ɗon tawoyta to. Waɗoyta ɗin piiji ɗo. Ko ɗum waɗi ni, ay gasa ɗo. En ɗaɓɓay ɗo ndiyam, na e ndiyam mbiru jam. Lootindire ka saare ɗo. Mi haalnima ɗum. Ɓay fof no tuuni. Ay. Alors, merci beaucoup. Enen, nani ɗo. Tani ka moƴƴa, moƴƴa noon, surtout onon wonɓe ko page amen Facebook ɗo Jama TV. Merci beaucoup. Pellel Suisse, merci. An kadi noon, he. A faalama yugol. Dernier mot ji mon ɗi, honno ma ɗum ko wiyon, honno message, honno marɗa ko yewta, ko lansa? Dernier mot ji ɗin taw d'abord ko excusagol e jama o. Merci beaucoup. Ganda carrément menen kadi ko ɓe yi kon c'est pas de notre volonté. Nana men faale tan o. Ko ɗum sa yi min ari mi expliquani ɓe ɗo ko feƴƴi ko réellement ka nder concert. Ko fii taw wonu carrément goɗɗo no min faalano piiji goo ɗo annda hoore ma hara ko ɗin piiji woni min heɓaali to. Hannde, hannde bus waaloyi kaso sabu on concert. Min excuse e ɗum ɗon. Hannde, hannde gasa buy téléphone majji maɓɓe wujjaama. Min excuse e ɗum. Buy kadi acciti golle mum ɗi fof ari e dogi fii o concert. A faami? Ɗum ɗon no fof ko excusagol e maɓɓe, aduna ɓe carrément menen kadi na suwe amen on. A faami? Piiji ko yo feƴƴi ka concert kon fof ara e min yaafini. Min landi jama o yaafiye. Artiste jom men on kadi arno ɗo hannde carrément kan kadi. Min si tawi woodi ko metti ɓe toon, menen personnellement min torani ɓe yaafiye à part artiste jom. À part artiste jom quoi, min torani ɓe. A mukkanay mo woni paɗe? Hein? Mukkanay ɓe woni paɗe kamɓe? Homɓe? Kamɓe Sayfon. Min, na kamɓe duwano waɗde vidéo hara na. Non, Sayfon na, Sayfon waɗino ɗum. O waɗino post. Mais na post. Na ko mi annama. Sayfon na artiste jogo, na artiste Facebook e bagoy. D'accord. A faami? Ok. C'est-à-dire, Sayfon c'est le seul artiste. Hannde Sayfon waɗi live no explique o. Mo focalise golle mo, aynini mo ɓulini saare nden fof ka. D'accord. Donc ko fii fittugol goɗɗi ɗin, mo fittinde ɗum o. Si min ni men par artiste on, ko anndi ko kañum carrément jama o. Min ara ɗo fii sabotugol artiste on, ma wowlugol mo ko waɗa, a faami ko mo ma explique ande ko, ko ɗum si min inni, so tawi woɓɓe no woodi ko metti ɓe côté artiste on, min yaafini menen e maɓɓe. Donc côté ɗum mo mawɗa, na côté ɗum. Min Sayfon, à part concert on, on fof no anndi. C'est un ami, c'est un frère. Piiji buy min sikki wanda hoore ma no woodi e wonɓe ka saare ɗo min alaa liggey. No makka dan kala artiste arɗo ɗo wo hara ɗa ɓatti mo dow, ɗa ɓatti si ko Sayfon Striker, woɓɓe hara ɗa suuɗa, ɗa ɓatti. Non, na min ɓattotooɓe, kamɓe ɓattola. Kono min ɓattotoɓe. Parce que kamɓe arta ɗo nodde la, ngannda grand ji maɓɓe ɗo, ɓe nodda mo. Mais ko groupe ji si ɓe ƴeewi mi yiɗe ɓaawo maɓɓe, hara ɗo wontidi ɗe ni, woɓɓe, hara woɓɓe inne ɗa mum kamɓe artiste ɓe ɓen paɗe. Fii no heɓira cewɗi seeɗa. Mi Allah ma piw gooto, mi alaa artiste Guinée hara o ɗo. Mi ronka mo ñammi. Mi ngali so ñammi, hara o arta ɗo ñammina la. A faami ko ma o caméra ɗo. Artiste ɓe alaa ɓe ɗo men. Ko min si ñammina ɓe, kamɓe alaa ñammina. Ɓe on dayri. Et puis kadi mi Allah ma piw gooto. Ande artiste ɓe ara ɗo a yitamɓe. Mi won no wonde artiste ɓe depuis Guinée ɓe nottala ɓe na ɓe arde Sénégal. Ko min tun ɓe mari ɗo neɗɗo kadi. So ɓe ari kadi hewtugol ɓe, hay so ɓe yiya laka aéroport to, parce que mi yiyata ɗum tawi na yaha artiste o aéroport. Mais hewtugol ɓe, kamɓe ki tigi inta promoteur on, nodde lankaji. Ande no woodi artiste ɓe faalaɓe annirde ɗo concert, sabu promoteur on faalaka mi yiɗa artiste on, a dandi ɗum. Parce que ko lien mo min mari amen o. Mais so ɓe yiɗi artiste ɓen, parce que ko lien e respect wonduɗo men on ɗon. Mais artiste wiya si ari ɗo mum, ɓe artiste waɗa, d'abord artiste waɗa ɗo kuɗe ɗo ko mi ala. Deuxièmement, si o ari ɗo gasa kanko si ñamana ala, mais na mi ñamana. Kase mo yoɓa ɗo mo. Si tawi miɗo faala ñamude, si min ni jonna ɗum ɗo, so itti mi sikka lutta e koose. Tellement ko sattuɗa prix. Non, na satta prix, fii a anndu. Merci beaucoup, Magal. Allez, yat fu dernier moment. Bon, min mi arta e ka Magada wi ɗon, mi weltanoma taw an Asi. Merci. Mi encourage ma kadi fota comme toujours. Donc, surtout wakkilagol kadi toujours parce que ko heddi kon kadi no heddi. Donc, chaque jour, si weeti anndu a waɗaali fus taw. E mi arta ka Magada wi ɗon, min excuse o kadi e fop. Min déjà, buy ɓe mi yeeyno ticket, ɓay weetinte ñande fayda 2 jours après, mi nodduno buy e maɓɓe parce que arɗa enregistré numéro maɓɓe on. Mi nodduno ɓe, e buy e maɓɓe kadi faami lan. Et puis, ɓe ni vraiment a waɗi grand ko ɗuman ni. Donc, haray ko mi wattata ɗon ko fii enen o communauté kadi wonɗo ɗo. Parce que il faudrait que annden e tant que en tamondiraali, hay ka men la Guinée wawata fottude. Jamais. Donc, si en nanngindiraali ɗo, wallindirɗen ɗo, mo bee jogiti place mum on, mo bee waɗuɗen oya en valeur, en wawata yaltoyde. Donc, e nder ɗum kadi mi lance appel, hara en jamaali weƴƴitaade, parce que woɓɓe no e hakkundeeji men, wonɓe yawde ka laamu ngun, ka politicien ɓe ɓen ƴanta mbuuɗi e innde communauté ji ɗin, yaha ñaama kañum tun. Donc, ɗum ɗon kadi ko duwa ɗum accude, jama on no duwa wattande yila e ɗum ɗon. Déjà, on nanay ɗum ɗon à partir de tenen, Parce que woɓɓe no organisude hay concert fii ɗum ɗon, ko le 26 kadi mi précisa ɗum, ko Daniel Sorano ɗo woni waɗde ɗum e innde communauté on, e innde Moyenne Guinée. Donc sa wowlino fii Moyenne Guinée, na yimɓe tato woni Moyenne Guinée. Moyenne Guinée, ça compose plusieurs préfectures de la Moyenne Guinée. Sa inni communauté Guinée, il y a la Basse Guinée, il y a la Moyenne Guinée, il y a la Haute Guinée et il y a la Guinée forestière. Il y a quatre régions naturelles qui composent la communauté guinéenne au Sénégal. Donc, quatre personnes, cinq personnes ne peut pas aller représenter tous les Guinéens e nder entité on ko nganndanɗaa hoore maara ko ƴettugol ŋaña ñaama e innde communauté on. Ça, c'est fortement interdit. Donc, ko mi wattata ɗon kadi, mi jonnay conseil, haa hannde mi wowlaali fii maɓɓe, mais hannde mi wowlay ɗum le. E ko staff Sayfo on, c'est des jeunes frères, je les salue de passage. E haray ko anndingol ɓe kadi toujours, ɓe ɓurtu wakkilaade, ɓe wakkili han, ɓe wakkilo. Circonstance ji goo no ara, il faudrait que hakkille nden ɓura ɓernde nden jooɗaade, parce que c'est très, très important. Hannde ko ɓe ayni kon, ko woofoonde. Donc, Sayfon, il est à protéger. Moi, je suis très, très unanime sur ça et je suis même prioritaire e défendugol cause ji makko ɗin. Il faudrait que kamɓe wonɓe alentour on, yo ɓe anndu piiji goo no woodi, yo ɓe waawu faamondirde, parce que ils agissent au nom de l'artiste. Donc, si tawi woni ɗon ɓaawo artiste jo, ko onon feƴƴete, si o are, haray ko waɗoton kon fof ete au moins o waawon communiquude e makko, accon décision ji makko ɗi waɗa. E piiji goo kadi si waɗi, ne réagissez pas à temps. Mi jonna e exemple wano communiqué mo ɓe waɗi on par rapport e événement on ko feƴƴi kon. E nder communiqué on, ils ont parlé des choses qui n'existent pas. Parce que il faut que je le dise quoi, au fait. Communiqué on, a waata innde sécurité hari alaa e o concert. A waata innde logistique alaa e o concert. Ɗin ɗon élément ji ɗiɗi, haray a tooña o, naale en tooñindir kadi. Parce que piiji buy no nder ton, sa yimɓe ɓen no fankude. C'est pas parce que y a pas dans l'esprit. Mais ko fii tun yen howu hoggooji men ɗin. Donc waawe wattande yila e ɗum ɗon kadi fotayna seeɗa. Annditen hiɗe en fof ɗen ayni mba. Donc, wayno ɗen kon, wakkiluɗen hara ɗum ɗon bonaali, ɗen woni sabu ɗum ɗon bona, parce que c'est de l'expérience qui est là, et puis c'est de l'avenir qui est là. Donc, en fof men ko huunde wootere nde wonɗen e mum, waɗen piiji ɗin kadi e sabuuji goo kadi, e sabuuji goo, e sabuuji goo kadi. Donc, haray, merci beaucoup Asi, et merci à tous qui nous regardent vraiment. Hara hewti welti ko fotayna seeɗa. Je pense que, merci beaucoup. Ouais. Merci beaucoup, Magaday. Merci beaucoup. Yeah, na ko ɗon addra kadi dédicace. Promotion ko affaire ɓeydo. A wata sel dadra. Non, ko dédicace mi. DJ Mood. Dédicace on. DJ Mood, la invite ma Rufisque non. Merci beaucoup fof no weltani kon wonɓe ko commentaire ji ɗo. Merci beaucoup à toute l'équipe aussi de Jama TV, hein. Surtout Dream Company, merci beaucoup. E chauffeur de Magadan ko ɗon. Magadan anda ko a hiwraki mo. Non, ay ko adda ɗum no dédicace ka. Bon, voilà, et puis voilà, mi weltani Jama TV, parce que kadi, voilà, wuuri, illa mo ɗo, mo accompagne culture on. Yiɗuɗo, añuɗo, reconnaîtuɗo mo reconnaissa. Tu vois, c'est un gars à féliciter et à accompagner aussi, parce que franchement, menen depuis o concert fuɗɗi, haa no lanniri, haa hewti hannde, chaque fois, hay ko feƴƴi o noddano men, o lanndo men, a, ko honno men nani hay plainte ji no porta sabu siège bonde ma piiji. Toujours, mo holli carrément na innugol côté publicité ma côté ɗuma tuni entre men. Y a lien fort on entre men. Toujours haray mo tuɗi hon, mo tuɗi nowru, anndugol ko honno men woni yarde quoi, tu vois. Haray lui aussi, c'est à féliciter. Et puis aussi, voilà, Malik mo Habib Fatako. Oɗo ko ay ga. Voilà, aussi, haray salue tout le monde. Retour Striker ɗo e Dakar, kanko le 28 décembre, haray mo ɗo e Douta Seck, Dream Company, woni mo yaddude kadi ɗon anndi ko deuxième édition o concert makko, kanko Dream Company Striker, mo woni addude match ɗon anndi ɗum. Donc, ahe ticket ji ɗin déjà, lan anndi tuma ɗi woni prêt o kadi mi aray mi haalno. Mais t-shirt ji ɗin, ɗin ɗon ɗi woni disponible ɗo e Jama TV. On nodde to numéro affiché ɗo ko ley écran ɗon. Après, menen si ɓe tawi ɗon faala, mais on nodde men mi livre non kala ko woni ɗon. Donc, oto yejjit le 28 décembre. Donc, koko hewti non. Allez, merci beaucoup. Et samedi kadi prochain, si Allah jaɓi. Ciao, ciao, bisous, bisous. Jama TV avec vous, jour après jour. Yeah, Striker, fi marɓe ɓen hakkille. Le retour audace de l'Almami du rap guinéen à Dakar. Wo ko Striker pour la deuxième fois ɗo e Sénégal. Wo enen e Dream Company e Giɗo Jamma Production. Woni kono tem le 28 décembre contre ɗo Douta Seck de Dakar à partir de 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Wo la communauté Guinée, sonnaaɓe ɓe fof nonota. Prévente no woodi 3000, 3500 kadi no woodi. Wo VIP 4500 no woodi. Jour J 5000. Réservation o waɗa e 78 457 83 50 walla noddoɓe ka 77 981 37 32. Dream Company e Jamma TV woni ko notti on. E kuntudi kuntudi kun naati ka gay ko e nden ñande. Douta Seck. Ñande o ñande hiɓe warude, ñande o rewɓe hino wullude, fayɓe bonino ala janngude, jannguɓe gayni ala gollude, ɓe janngali gayni hino jannude, joni hakkille fayɓe ɓen no faɗude, suddiɓe amen ɓen no bonude, joni ko TikTok laami ɓe. Aduna on andanta ko matu yangoɗa. Aduna on famanta.